وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار getti jomirawo tedduɗo ɓangiɗo en puɗɗiri boliɗe deidei no hani boliɗe puɗɗire e dottoro jomirawo yafano en zunubaji meɗen e noon bo o faabo en be hinna e mako laatiɗo peciɗo en tokkitinan dow boliɗe ɗe darinoɗen dow muɗum fi kitabi masa'il il jahiliya lil imami il mujaddid muhammad ibni abdul wahab rahimahullah deftere tilimde nde jangueten no darananɗe masalaji tilimɗi ɗin be sababu maji jurner ɓiɓɓe adama en majji eri sawa'an wonnoɓe dow defte hokkaɓe defte amma ɓe majji ɓe eri ɓe mbaway tokkago defte man dow lawol lamgol ɓe nasti bidu'aji ɓe pe'i ɗate ɓe ɗariqaji ɓawo nelaɓe maɓɓe Musa alayhi salatu wassalam wa Isa ibnu Maryam alayhi salatu wassalam e noon bo qurashinko en latinoɓe aƴannoɓe ɓeɗo dow dina annabi Ibrahim lakinnahum khalatu ɓe jilli deidei koɓe gaɗanno man laati dewe feere feere khalatu dhalika bi jumla min ash-shirk wal bid'a afakumullah ɓe jilli dewe maɓɓe man be jumla feere feere ha laati bidu'aji be shirkuji Allah ceniɗo ren en herman yo masalaji man ɗi kanji ɗin Modibbo men Allah hinnomo hokkumo aljannaji ɓangiɗi kanko on hawtani en deftere nde jangueten nde ciftinorten tum ha laatago himmiɗinago maare ɓe Modiɓɓe sunna laatake ɗo kimmiɗinoro be jangugo defte man non bo be jangingo waranɓe ɓawo maɓɓe defte man ha ɗe lutti banni ha zaman men bi fadlillahi wa bi rahmatihi o hawtani en masalaji dalla bi sababiha alkitabiyina ay alyahud wannasara wa kuffari quraish fa idan ɓe bawɗe jawmirawo en jottake a darsere meɗen hande haythu qala almusannifu rahimahullah almas'alatu alkhamisatu wasab'un ay mas'alawol capanɗe jeeɗiɗi e jowaɓol wa hada min fadlillahi alayna ya ikhwani hada alkitab deftere ɗo ɗum deftere momde mas'alaji temere be gelle hande en ɗon mas'alawol capanɗe jeeɗiɗi e jowaɓol barakallahu fik capanɗe jeeɗiɗi e jowaɓol وهذا قلنا من فضل الله ورحمته أن يسر لنا ذلك أن سهل لنا وهوينني إن جنغو مسألة جمن مسألة مسألة حتى وصلنا بفضله إلى المسألة الخامسة والسبعين ولا شك مسألة جمن جنغو دين أرتو لمن لم لم نيدي بنوننا جو مسألة والفو كذا نيو ونها يمب أرتو بمن دم فين دينا هامدن إنن نغم كسن توكا جو لا بكالكودي أرتبه وهذه هي وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لنا ولأصحابه قبلنا لنوصي النبي جو وصينو بو صحابوين ماكو بإن نور بباو صحابوين ماكو نغاتن هكيلو بطلم حتى لا نتبع سننا من كان قبلنا حتى لا نتبع طرائق اليهود والنصارى tatokkoɗen laabi yahuda be nasara en ngam kamɓe ɓeɗon no aaja ɓeɗon janga defte lakinnahum dallu wa halaku ɓe majji ɓe eri wastahaqu ghadaba llah wa la'nati wa sukhti wa iqabi wa adabi ɓe kenani bo naalore jawmirawo tedduro ɓangiɗo ɓe yangada jawmirawo tedduro ɓangiɗo yo ɓi adama to heɓi Allah fondi moɗo janga mas'alaji ɗin be sababu maji woɓɓe eri ɓe ɓe ɗon no aaƴa baaba en maɓɓe mamiraɓe maɓɓe annabo en kaka en maɓɓe annabo en woɗɓe bo ɗo aaƴa ɗon no maha julurɗe ha makka be ceede muɗumen julurde man kayre nden ɓurdata julurɗe fuy na wala baytin wudia linnasi alladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin f
فكانوا يطوفون بهذا البيت ويصلون عند هذا البيت ويدعون الله عند هذا البيت بل ويحجون هذا البيت بدو ترو جامرا وتبدرو بنيرو بدو توفو سودمان بدو كجة هجو ميداي دراغو في زمن قريش يا إخواني بل وقبلهم منذ عهد منذ بنى إبراهيم عليه الصلاة والسلام دي قد أمي بكيفراكم دقم لس دي يمن أبرها ابن الصباح الحبشي ووري ووي أبوزن سودو كاب أبو حم الله بيته Allah cendo reni suduman yimbe latibe nyibbe julurde be cede mum bedon jula der mare bedon kijja be dufo sudu tilimdu dudo do yimbe man annabi jemen alayhi salatu wassalam wari wibe dewe do par bedo choma mere ko wadi ngam be pe'i be ceki tariqaaji godde di annabi ibrahim anda be nastini ha dina man bidwaaji be tafsiri Dina gonno ka zaman annabo en artube be gidadeji mabbe be nastini rewgo Allah be fotoji be nastini rewgo Allah be limle de galano be nastini ha dina man rewgo jomirawo teddiro bangido be gidade be finitawi be nastini ha dina man darjidin go modibbe fasikien be nastini ha dina man darjidin go modibbe majjube bal halkan be bibbe adamen be anniya do majjere iyadan billahi jalla wa ala be nastini der dina man wadgo mauluduji be nastini der dina man bid'aji fere fere dalila man yimbe man do e kenanake ghadab allahi wa maqtah tikkere jomira wa teddiro bangido arab en bibbe arab en tanirabe arab en dallu wa halaku wastahaqqu an-nar ya ikhwani al-yahud wa an-nasara bani isra'il تاني رابع النبي يعقوب عليه الصلاة والسلام تاني رابع النبي كان الأنبياء يبعثون منهم النبي ننقرتين اندر مبئ جيلا بعد جيل لكن جوم راوي فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية بلاتا قمت بكم ببيرتي الكوال قال بإفتندري بجوم راو خلقهم الله لعبادته Allah tagi be ngam haabe ndewamo haabe cedo kanko woni deweteedo be gonga wala sey kanko amma kambe be chali heni torago be man bal wataraku dhalik fanabadu dhalika waraa dhuhurihim fa adkhalu ash-shirka wal bid'a fi dini Musa wa dini Isa wa qabla dhalika dini Ibrahim alayhi salatu wassalam be maunu golenyol mabbe be nandu go wolde mabbe be wolde annaboen bal be bibbe wappaybe be bandirabe be derrabe be man pat isnaibe la'annahum waj'alna qulubahum qasiya arab en makka babal ngal be danyibe wuro mabbe dum wuro burdango gureyide go ha Allah wuro man Allah senningo amma de kude mabbe kallude mahade do bid'aji kambe man jawmirawo teddoro bangido yangitibe Allah cendo nalibe Allah cendo jalni annabijo mudum do mabbe dare wongo mabbe ha babe teddude lincita go mabbe ha annabo en teddube dum nafaybe lamma khalafu tariqata ulaika al-anbiya ndebe luti lawol annabo en artube wa hadha inzarun lana ya ikhwani dum rentin go enen bo boddum sey pinten boddum ko wadi ngam bedo be darajaji di bi adama tammoto goddo handiti to kam pat be kebi darajaji man be kebi moye dede no be kanditoro be maje lakinnahum lam yantabihu li hadhihi an'am amma be bawai fintan go mojere maje man fadirasatu hadhihi almasail wa dhabtaha jangu go masalaji do fam go masalaji man manda godi dum sababu wa bi adama faggito andal dungal jamum be magalo andala wal waftarbe walitastabina sabilul mujrimin to bi adama istabana lahu sabilul mujrimin faqad faza wa ya ikhwani bi adama tolabani molawol majjube be lawol halkube o dayto to kugal ko majjini majjube be kugal kalkungal halkube man fabittali sayafuzu otinoto be luttidid go be boddi mako ngam be yabande be pamai kallungal gotal wari tilfini kude dudde be marno be pewatano
benyamata amanaji bal be dokkan sadakaji be julan be kijjan wala ko be ngadai kude bodde de ngi'eten yimbe ngadata do kana quraishun taf'alu dhalik ureshin ko don no ngada dum lakin zunuba wal shirk be bid'a zunuba wal man gol wari gol nyami kudeji mabbe luttude man pat ko ko dinafi be ha Allah amilatun ناصبة تصلى نارا حامية وكذلك اليهود والنصارى يهود ان بنصار ارتب بجت ان فوم كم بمن كودل بكوتا بندوا بأمو جمدني بندلها باب يدقو اللمن بنفو انبيا برندوا الله بنبوكا بكرسا بنغادة صدقاجي Benjanga wala ko be ngadata be ngazina be ngancha be ngaragal Afrique do be ngona do koseje do ladde wala ko be kuwata dum pat majum be do tammo Allah cendo hokkan be bar jari ha ko be kuwata wo in go gikkuji muygo do wallitid go bi adamen muygo do yendugo be bi adamen wadgo sadakaji wasan go yimbe bulli wa hakaza kullu hadha la tanfa'u min dallah fanna to be don chobotiri be geddal kalkungal artube Allah huwa shirk billah wa ibadatu hadhihi suwar rewgo fotoji wa itago shirku billahi jalla wa ala nasin go bidwaji adina Allah yodo dum kaltol do meden enen enen yedan be jotta do dum kaltol do meden boddum gaten hakkilo nda yimbe be do be sifa mabbe be nokkuje do be ngedan no ulaika ashu fi biladi sham mawtinul anbiya mawtin wa anbiya bani israil babal gal annabo en bani israil en danyetu ne hermagal Allah nela be her babal man enon bonda be bo ngedi ha makka makka bo mawtin alladhi asha fi isma'il ibnu ibrahim alayhi salatu wassalam bal dum tani rabe makoma kanko man waccino be do dina lab kande dunya soggi fatala alayhimul amad fa qasat qulubuhum de dunya soggi nafsuji mabbe chankiti berde mabbe bonni kude mabbe jibi iyadan billah be tokkago modi be be bodai amr ibn luhay amr ibn rabi' alladhi ذكرنا قصته غير مرة فإذا يا إخواني علينا أن نضبط هذا العلم هاني بندن دو أندل قالوا بؤلم لما كان كثير من المسلمين لم يضبط هذا العلم هندن جرنر جلب واوي أندقوا أندل قالوا وقعوا في أمور أكهر كود بدون قالا بتمدون كود بؤل بأندا كوغل قال بأندا تمن أوننا بكود ما بلوت دفو يا إخواني فانظروا إلى أهل البدع بمختلف أنواعهم وفرقهم تواشيئا رافضين من بيا علي يدعون علي أن يقضي لهم الحوائج والله يا إخواني وتجد الصوفية من تيجانهم وغيرهم يدعو إما إنياس أو يدعو التيجاني ليقضي له حاجته كما هم تنا مهاجمك وقد قال الله جل وعلا إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم وقال الله جل وعلا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاكم لكن بمن بد بمبيا هالا والمن تب انبيينغول انبيا ولا قران تب يدقو ألا ولا بران دو بييد غو انبوين انبي جمن من مال غردو هذا الشركو كنيوم من مال هيسايب شركي مو كانغو بي جاوميراو تدرو بانيدو فيدعون رسول الله ويستغيثون به بيونو انبي جو بندو غيترامو بيمبي الله فابوبي be annabi jo bal be biya annabi jo man fa bobe kama qala ba'dhum qala ya man li man aludhu bihi siwaka inda حلول الحادث العمم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم حكي جيالا دو كنجرين بصيري هوتي هكي دي النبي يصوفية ان بوندوني صوفية ان بوندوني حكي جيمان دون بيا دي جوتا اندرتون كونانتين جوتا يمبي من بياتا بركة النبي جو الله ولا نمنيني ولا بركة النبي جو هكا منيني يمبي بياتا بنيا إخواني فهذا كله لو دون بد ما جم دون سيندي أندوغو أندل قال so inde andugo ko halki artube bi adama to anda ko halki artube lawol waftarbe wanganaimo bi adama wata hisgo aybeji dibe ngadi bal goddo waititto aybeji mabbe ma o tammo aybe man do dum tauhid fa kam min ahli al bid'i al yawm no inde rimbe bid'aji hande be chogga be ngada bid'aji be bila bile bile be bila fotoji hada shirkun buwah shirkuji bangudi labdi be bila bile bile be jaha buden be jaha sirobe be jaha gumen be jaha mochobe wangube hande sankitibe her
nder zaman men ɗo tokkiɓe laabi buude en iyadan billahi jalla wa ala, ɓe laabi sehr afakumullahu jalla wa ala. To ɓe ɗon gaɗa ɗum yazumuna annahum yabuduna Allah, ɓe mbiyana ɗum Allah ɓe toroto, Allah humtana ɓe haajeji maɓɓe. Fanduru kayfa dalla fi'amun min hadhihi al-umma bisababi bu'dihim 'anil 'ilmi an-nafi'. Ngiyele noy ummatore ɗunde jamum halkiya zaman meɗen nder julɓe wangitinoriɓe be julgo be sumago be hijjugo be hokkugo zakka. To ɓeya Allah jaɓanayi ɗumen kuuɗe muɗumen. Jawmirawo naali ɓe, jawmirawo tikkani ɓe, wonɓe hande zaman men jotta ɗo ngam ɓe mba'iti kuuɗe banguɗe. Ɓe ɓalli maɓɓe, ɓerɗe maɓɓe laaɓay, andal lamgal ɓe anda ɗum. Jawmirawo jaɓana ɓe na? Jawmirawo teddiro ɓangiɗo teddina ɓe na? La, inna hadha la yakun wallah, wala no ɗum latoro. Nde kam ko woni dow jullo pat hakkilana ko waɗi Allah tagi ɗum waddi ɗum ha dow duniya, e wala no o hura ko waddi mo ha dow duniya. Cokum dow majjere bo ɗum wattako, dow erde noon bo ɗum wattako. Labudda min ta'allumi al-ilmi an-nafi', wa ilmu an-nafi' huwa ta'allumu at-tauhid wa ma yadaddu. Andugo tawhidi labɗo be ko firtidirta be tawhid man. E noon bo ɓi adama anda sunna annabijo, anda ko firtidirta be sunna man. Wa ma yadaddu tawhid huwa shirk, wa ma yadaddu as-sunna huwa madha hiya al-bid'a. Ko firtidirta be sunna kanjum woni bid'a, ko firtidirta be tawhid kanjum ɗum woni, kanjum ɗum woni shirku billahi jalla wala. Fala budda min ta'allumi hadha al-ilm. To ɓi adama andinaka anda andal ngal fu o wawata andugo Allah, wawata andugo nelaɗo Allah. E mo anda Allah, mo anda nelaɗo Allah bo no o senditirta hakkunde hakke Allah be hakke nelaɗo Allah. Hakke Allah o rewe, hakke nelaɗo Allah o tokke. Allah kanko on woni takɗo, Allah ceniɗo, tedduɗo, ɓangiɗo, kala ko lutimo fu tagaɗum. Annabijo bo kanko o tagaɗo, wala ko latanimo ha ko herori takɗo ko ɗume. Bal huwa abdun la yu'bad wa rasulun la budda an yuttaba wahda. Yo julɗo to famay mas'ala wol ngol, na'am dalila man o janga burda, o tokko ko yimɓe ɗariqaji ɗo mbiyata, o rewa annabijo, o wiya annabijo yafanomo zunubaji mako, o wiya annabijo faabomo. Ƴamɗo amatti jani faabo ɗum kam min baabiya wala o ƴama annabijo faabomo. Ƴamɗo buude en faabomo ngam ha o heɓa, ngam ha o hisa, min baabiya wala o shirkana Allah cenɗo bi rasulillah, bi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Falidhalika alwasiyata ya ikhwani alihtimama bidirasati hadhihi alkutub as-salafiyya wa nashriha bayna al-umma bayna an-nas. Sankitirgo defte man hakkunde ɓiɓɓe adama en ha nokkuje fere fere. Li anna kathiran min almuslimina alyawm, ngam ɓurnar nder julɓe hande fu la yarifuna ash-shirk wallah, walladhi la yarifu shay'an kayfa yatajannabu. On mo anday hunde bo no o dayorto hunde man. Yimɓe feere mallum en tokkiɓe fewre ɓe ngari ɓe cappini yimɓe shirkuɗo, ɓe mbi ɗum yidgo salihi en, ɓe mbi yimɓe shirkuɗo ɗum yidgo annabijo, ɓe mbi yimɓe shirkuɗo ɗum yidgo Allah. Hum sawwaru shirk fi hubbillah wa hubbi rasulillah wa hubbi salihin. Dalla man giya hande julɓe jama'atin wa furada ummatuji noon ɗum jollo ngaɗa shirkuji man. Wa hum yaz'umun annaha tuqarribuhum ila Allah, ɓe aƴa bo kuugal ngal Allah wañi man ɓadinan ɓe ha Allah. Hunde nde Allah wañi noon nde ɓadina goɗɗo ha Allah. Kalla wallahi wa hasha la yakunu dhalik. Dalila man نحن وغيرنا وأبناؤنا وكل المسلمون وكل المسلمين مطالبون بأن نعيد حساباتنا وأن نرى في أنفسنا. هاني بيبي آدم إن بفومو دومين من دارتو كوئيما بي إن جنغ دينا لابك جيبنا كدون لادو الله عليه الصلاة والسلام حتى يسلم دينهم. ها دينا مبي لاتو كسكا، ها برد مبي لاتو لابده، ha tata yimɓe ngara ko a hakkiloji maɓɓe ngaylita ɗum ngartiraɓe ɓe hunde mere, ngartiraɓe min asli min al asli alladhi khuliqu li ajli ila aksi wa ila diddi. Yimɓe ngara pirlitaɓe, cottinaɓe dow asliwol ngol Allah tagriɓe. Yimɓe koraɓe ha liddiwol asliwol man. Li anna allaha khalaqa an-nas li yabuduh fa yati man yati bismi ddin wa bismi al-ilm. Yimɓe woɓɓe bo ɓe ngara dow inde andal, dow inde diina, dow inde waasu, dow inde wallugo yimɓe, ha ɓe ngaɗa ɓiɓɓe adama en ndewatana Allah. Bismi ibadati llahi jalla wa ala. Fa idan mas'alawol hande bo ɗum mas'alawol min silsilati lmasa'il almutaqaddima.
در سلسلة مسألة جئرتني أو دعوتهم إياهم إلى الكفر مع العلم أرن إن جنجن مسألة والدريد دو ما قل دعوتهم الناس إلى الضلال بغير علم يونا قم بيمها إرد بمجره بنغازنا يمبنغم هاي بنجلو إرد ولا بنجنجن يمبنغم هاي بنجلو إرد لكن بغير علم أنتو مجبة دم جاهلي أن بأندا توحيد بأندا شرك من بيا بيونو تيم بدو توحيد بيونو تيم بدو ها بكو كودة الله شنو يدان بب سبب مودو من مسألة ول درس يا من هندي بو يم من بأندي كوب بكو تلو دم شركوجي بأندي كوب بعوني دوم دم بدو أجي أما بمن بات بكب دا يونا غو يم بدو فيور من ngama be luttida be darajaji mabbe enon bo ngam maunitare be soyde tokkago be soyde tokkago be soyde tokkago gonga idan mas'alaji do dum mas'alaji liddi torandi bi maana yani mas'alatan tatadaddan mas'ala wal aranul ma ad-da'watu ila ad-dalali bi ghairi ilm ngol bo ad-da'watu ila ad-dalali bi ilm be jono yimbe be ngazina yimbe do majjere be anda kambe ma be anda dum majjere be yonoto dum mas'ala wol golbo be yono yimbe do majjere be do andi ko be yonoto man dum majjere kam ya'rifuna dhalik edo en dongi adum bo na boy manon tan wa hatta liyom hadha yatajaddad ya ikhwani hadha yatajaddad kam yimbe yonoto yimbe do majjere be do andi kam yimbe biata yimbe be andi bid'a annabijo wadai hunde man kam kithirun yimbe biata yimbe andi annabijo kan wadane sabo en do abawo julgo kam yaquluna hada yaqulun kathir yani ma al ilm yaf'alun dhalik inadan wa takabburan wa juhudan wallah ngam maunitare ngam salago gonga annabijo ka wadai mauludu asabo ngade mauludu lakinnum yad'una an-nas ila ad-dalal bimadha bi'ilmin wa hum ya'lamuna anna rasulahu lam yaf'al hadhihi al-umur bedo andi annabijo wadai kobe jonoto man fa idhan hadhihi al-mas'ala o wi da'wa ha majjere yona go yimbe do majjere jangina be wazina be do dum yottina ha yimbe man be yono dum en ha keferako limada ya ikhwani ngam fewre to do fuddi do sende yotto a fewre maunirare kala tariqaji sankiti di jottaro pat ko di kabanta pada di jottina be bada be ha keferako kala tariqa fu tijaniya tablighiya rafidiya khawarij kul hadhi turuq to goddo nasti der maji be cedata be do meta goddo meta lewol hatta yasil ila madha hatta yasil ila al kufr wa shirk billahi jalla wa ala yamruquna min ad din ha kama yamruqu as sahmu min ar ramiya be paltoto be ngurto dina man bana kurol faltoto wurto ha lagawal e bid'a do to fuddi ka fudda ka famara kadon maunani hatta tasil ila madha حتى تصل الى الكفر وحتى تصل الى الشرك بالله جل وعلا الله شندرين رن كلا جلف قال شيخنا العلامه صالح بن فوزان حفظه الله ورعاه ها شرحن جو ان مساله والغول اوي وهذا صنف اخر من دعاة الضلال دا دو بودوم يبره وند غاتان دي حكيلو بودوم ندير جبه جونو توبه دو ماجره وهم الذين يدعون الى صرف الناس عن الحق مع معرفته dum kambe ben goni yonotobe bibbe adamen gam habe cendira be gonga be acca dum alhali mabbe be do andi ko be yonoto do mudum do dum fewre na dum gonga baghyan wa inadan gam betare be maunitare was sinful awwal fi ad-dars al-madi gam darse jeman de nandude o wi as-sinful awwal yabra artunde bo yad'una an-nas ila al-batil wa hum la ya'rifuna al-haq yebre artunde ba bedo jono yimbe ha fewre man alhali mabbe be anda gonga sam hum jahala ka hadhihi aljamaa allati tantashir alan wa tadkhul masajid almuslimin jamaat altabligh wa firqat altabligh alhindiyya hadhihi aljamaa addalla allati tushbihu an-nasara jamaa renandune be nasarain fi jahlihim wa dalalihim ya ikhwani hiya tad'u an-nas ila ad-dalal lakin bi jahl bedo jono bi bada men do majjere فلذلك تراهم غيابته بنسي جولور ماذا يقولون امبيا كامينا به موديبه كامينا به جانغوبه اما به غاري دو غام هابه اكيتو يعني هم يشهدون على انفسهم بالجهل برشيداني كوي مابه به ماجوبه به جانغاي يو النبي جبوند جانغاي الله كاي مودي والله لا دكرو مدينه بلا جانغيرده
دبي شابان نيلو دور روا الله ويدعي الله وسجدنا إلى ورو ولا بدعة لكن مع ذلك الله جبينا إلى الدماغ كم أما أن الله جبينا إلى الدماغ الله ويانون نعادا دو يا الله بيدومنا ما قال له الله بل قال له لا اقرأ باسم ربك الذي باسم ربك الذي خلق وما زال جبريل ينزل عليه بالقرآن جبريل سيديت الله ولوي دفتر مودن دو جيبو دو بيمار دو النبي جنجنا مو مدة 23 سنة دوبينو غاس اتاتي آية جيرون جيبو دو جنجا ودو جنجنا ودو جنجنا صعب ماكو فدع ولا تكون إلا بالعلم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني والبصيرة هي العلم والفقه في الدين بصيرة بكنجوني أندل بفامو هردين لابكا كادو اللي جبين دوماكو الكتاب والحكمة يا إخواني فلذلك هذه الجماعة الضالة التي تنتشر اليوم وتدعو الناس إلى الضلال بغير تدعو الناس إلى الضلال بغير علم كوكو بأندلو يممجب لدرجة أنهم يفضلون الجهال على العلماء ete dina jahili en do modibe goddo to wurtake balle tati buran modib bojo andudo dina alla buran ibnu taymiya buran ibn bas buran muhammad ibn abdul wahhab buran ibn uthaymin buran salih ibn fawzan hafizahu allah wa ra'a sharhan den defter gurtido balle tati buran wat imbe jamaata tabliya ikhwan yani hum benyawi ha nyaw man yottini be yarawna al jahla ilman ko wadi بنجتي إلى أنهم يرون الجهل علما أن يعني جاهل رما بوادي ديدي جاهل رما بلو ند سو سو تري وهذا الذي يسمي العلماء الجهل المركب نجم مجد أنون تلو يرد جنجاي كم أو كم نا أندن جمونا كويدو قط جاهل يجو رو سيد يو جاهل يجو أو كم تو جنجنا من أو فامن أما كم بلو ند بمجد بأيري بكويتني بدو أجي بنجاري دوم دو jahilare je nasti der bernde mabbe do be bi mo wartai jahili joba mabbe fu nasata aljanna yani wasalu ila hadi daraja wasalu ila daraja kambe do be togake ko e mabbe ngendam mabbe pat be chankitan jahilare yani ngendam mabbe pat be chankitan majjere be chankitan jahile fali fa jahilare falidhalika ulai taubatu musab kanjum modi be sunnabi al bid'atu ahabbu ila iblis min al ma'siya bid'a burani de go iblis دين تماسيا وهذا الكلام ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في كتاب اقتضاء الصراط المستقيم وأنتم درستم هذا في الإبانة لابن بطة رحمه الله جل وعلا وهذا الكلام من قول الإمام سفيان الثوري رحمه الله جل وعلا قال بعد ذلك لأن المعصية يتاب منها وأما البدعة فلا يتاب منها انقم جدل توبوا بأديدمها جدل ولا تقول ونام وتوبا amma gadan do bid'ado tubu mako sadi kanko ko wadi tubu mako sadi ngam o do do jahilare o wiya andal lamgal do kangal woni jahilare o wiya modi be se o hada do men sankitir go andal kanko tan o japta julurde fu ha o sankita majjere be jahilare amma ba'iti toro gedde kaba'iraji min al khamr wa ghayr dhalik kanko do do sidi ko watta wodai odo andi ko watta do dum aibe fa bitali odo dabita tubu ko to felama bo o jaban felore fa hadha aqrab ila tauba min dhaka at-tablighi min dhaka at-tijani min dhaka al-mubtadi' ayyan kana ismuhu o yuwakila sinfaini khatir o wi gebe didi do fu de kallude de kulnide non khatir be go danger khatar do be go danger أي جهون من ده هولين ده ودن مصيب ولا أمته وهذا الكلام عندما نردده دائما يا إخواني هذا الكلام بوليد ده مودي بمن ويهارو يونو توبة دو إرد بأندل يونو توبة دو إرد بمجردو جب من دي فود كلو دهن أما مهب تتا ده كلو ده هالزمان من ده من wiyan be tijjani en don balla julbe na wala wiyan be jamaatu tabliid o wala julbe man yastati an yaarif hada ya ikhwan moy jo sunoto ngam diina do wonno hande ibhathu ani nas ya ikhwan yimbe kam de cinkata kuje shadi cede ngala huna nas yashtakun kullu ni yashtaki faqat amma diina yimbe do wonno yimbe bida do nasta julurde bidwaaji do ngade a julurde gedde do ngade man
من يرى هذا خطر كونو فيرا كما مولود جيدو غادي ماروري دوراني ديفي غادان لا يرى هذا خطرا اصلا بل يتمنى حدوث ذلك كونو فيرا يا اون توي بادو دون جا جولور دامينون غربانتا من جماري ما يقول بعض الناس هذا يا اخواني يعني يريدون اهل البدع ان ياتوا اليهم لا يرون هذه البدع اصلا خطر على الامه بينتا بيدوا جيدو ما دوم هوندي حلوده يو سيندو ييغو شركو بي بيد اكلو دوم دو كانجوم دوم دانياني ان نياول غونغول warti jurnder julbe hande kaba'iraji go kaba'iraji bo natti ani kaba'iraji do ngade do khalas worbe jillindira be rewbe gorko jodo do be debbo kaba'iraji do ngade yimbe lismitita ko be ko annabi jowi music ji do ngada wala do fu wati degre man yimbe chala ke dum kanjum bo boyma ko wadi ngam jeto ngam bi hadama do maraje dar ganawal to goddo do aini nafila farullaji mako ka wado ayini do wallo ayinai do yani sheidan wata yottago hato do haba be mako hado tawon lakin shirk be bida do yani yankir go shirk yankir go bida khalas yani to ben jankiri bida ani ha julurde ni kai kayo accele yimbe fu ngada ko bawata accele yimbe fu balla dina na dum wallugo dina na hakaza yaqul kathiru min almuslimina ikhwan dum yottini yimbe jottagam yimbe don giya umroji Allah do kalludum yimbe don giya ko Allah cendo wi wodai bo boddum dagam shirk dagam bid'a thumma wasil ba'da dhalik ila adh-dhunub ash-shahawaniyya min kaba'iriha wa saghairiha daga dhunuba yisunoji mawdi man be pamari hande ngam bibbe adama en do ukko ha gedde njaha buden goddo ya budejo warti o wi goddo waadi ayya bu o do ya budejo wade dum kaza warti goddo yankiri na dum wodai walla bernde goddo sanjake yeso goddo sanjake to a wadi dum e biya pamarum man ko meeda goddo man ko yali wabe mako mena sata vie privée mako yani wi anbe bannido be ngi atado dum geddal yani yi goddum geddal do waati a bernde mabbe kambe yani hunde de Allah wanyido be cottake a way gonde kambe boyma be gondai bashirku be bid'aji gedde luttude do dum delmiti a balli mabbe bannido bo godo don nana harakar do wada misinge darnu tawa do wodai Allah hadi dum to a waddiri dum gal Allah hadi dum yimbe ndare gite de bodai amma to a wi a do billa yimbe way a jobdo shede na je wad go haraka do na do kam beldum ato gal to yimbe ndarata gal hala Allah hadi be annabi jori wala qima habib adam en jotta ha zaman men limadha ya ikhwan ko wadi غياب العلم غان ولا اندال نانغا يمبه دون جا جولورد غورتو تشومودو هذا لا يكفي يا اخواني قريشين كو نادون غادا دوم نادوم هي بينا هادوم هي ايبي اندال دو دي بن جانغايا النبي جوني بن دوسباكيتان دي بن جاي بن جانغي بسابو جانغي النبي جو دو مابه نا فايبي ها جاومي راو تدرو بانغي يو انن بوتين غاتا كيلو بني جوتا هلاول مان تيدين جوتا تين كا كيلين دو تيتي لا ولا سار shirkuji ka yimbe shalake dum bid'aji yimbe shalake balma ha e gokam wane goddo wi'a yankiran shirku be bid'a bude en bangi do ngada bude ku dum moy watta bude ku dum liman jumaare kaza dum liman julurde kaza ha a yankiran kugal man la kugal man do liman man bibbe adama en be padma be ben jo'itini dum haban go hore mudum yani sammu shirka ibada sammu shirka du'aan lillahi du'aan lillahi jalla jalaluhu wa'aduma sultanuhu to kanjum man in sahaba ba'da dhalika ila ta'amul ma'al kaba'ir wa saghair dum dilli kadi bo dum memoy dum hoytini ha berde bi adama na yankirgo mi tammi bi adama alayhi da'iman an yada nusba 'alayhi haditha an-nabi sallam man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadi fa illam yastati فبلساني وإلا ميستطيف فبقلبي إيه قد أدوا دا منكر يا رجل دي بيمو أنكرنا بقلبك لم تنكر بقلبك أبدا والله فلذلك أبدا أن ننتبه لهذا الأمر كان جمودي بسنة وان بدولا واللام قلو جميرا ودو تدني بأندو قوغونغا كان جمنان إن بولي دي ماكور وهذا كلام علمائنا إخواني كلهم ويوكل الصنفين خطير غاتني نكيلو جبيدي دو فودوم جبي كالو دي كلني دي وهم لا يقولون للناس اكفروا تتو اناني بيمبي ما جبي بيد ادو دو جونو يمبه دو كيفراكو
na bembiete hufruto awali nasugo na bembiatama wazin bembiete yila balle tati do be artata wi goma wala bo joga tasbirul tasbu joga wirde kaza wat tasbu kaza jangwal qur'an kaza nyal defuni sendune de jeedidi ni mithla dal kalam gal ton be puddirta may qul la ka yakfur embiatama hufru innama yatuna bi tariqa muzakhrafa engardana be gallawol jaagangol ani muzakhrafa fi zakhrafa unde jaagande lawol gol be gaddata do lawol tijjaniya do na dum zikiri istighfaru la ilaha illallah zik muzakhraf lawol jaagangol be gaddata wurta go balle tati balle chab na dum wazu na dum heb go tiida tasba en mithla hadha al kalam zahiruha anna hasana wa batinuha kufra bangudum man hunde man wondegal bangudum lakin nderman bo annaha anna kufrun billahi jalla wa ala qala ash-shaykh hakadha du'atu dhalal banni jono tobe do majjere be fewre be ngardata gal lawol kefera ku tawon be ngardagal tariqun muzakhrafun mulabbasun bil bid'a ngam bid'ado pon yaru gwa kefera ko hiyal bid'a be arta be chottine lawol annabi jo be eftine lawol mabbe be kugal mabbe amma lawol mabbe do be biyeyo annabi jo be koydi be biya be ngodi hujja do qala Allah be ngadda hujja do sifaji mabbe hujja do kaza la yarawna amal as-salaf wala fahma as-salaf li hadhihi al-ayat lakin yulabbisuna ala an-nas bil mutashabihat charga bi adaman bi ayat mutashabihat kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li aisha idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashaba minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fi kitabi fa'adharuhum dentebe wa fil hadith al-akhir hadith abi hurayra fa iyyakum wa iyyahum mirentini on dugo be mabbe o wi hakadha du'atu ad-dalal banni jonoto be do erde be majjere do banni yake mabbe banni sifa mabbe banni falde mabbe way dum lawol man be tokkoto be jottina goddo aragare man ilal kufur wa iblisu jaa ila qaumi nuuhin lamma wajadum qad hazinu ala hazanu ala as-salihin alladhina matu jaa'um bi tariqi din oy iblis ngel warani yimbe wonnobe ha zaman annabi nuuh ngel tawnobe wakkati angel warana be be fikr be numo man be ideman do ngel warani be wakkati el be don no cuni do maygo modi be mabbe be salihien mabbe odi salihien mabbe mai njowo waddan wa suwa'an wa yaghutha wa yauqa wa nasalihien be don jangina be don gazina be ne salihien man mai be cuni maygo sunan goddo alaysa kadhalik ja'ahum bi tariq din ngel wardiri be gallawol dina madha qala lahum wa qala iblis lahum sawwiru suwarahum min ajli idha ra'aytumuha an tanshatu 'ala al-'ibadah tadhkuru ahwalahum wa salahahum wa dinahum obibe ndesine fotoji mabbe ilon fotoji man haba be pat kebon to on gi fotoji mabbe do chiftoron labgo mabbe be tiidal mabbe onon bo tiidon labon ba mabbe aga lawol dongol wardi iblis wiaybe kufre wiaybe tore fotoji man wiaybe banni innama ata bi khutwa gel wari lawol gol de itira be jabi lawol man gol yotto ha lawol wal yotto ha lawol ala wal gongol fere bali dalik tonno chiftoran biden hadi turuq al bid'iyya to be ngidi nastingo goddo bid'a mabbe be puddira gallawol innugo alla mbiya goddo man efta wirdi efta istighfaru efta salatu efta la ilaha illallah efta wazifa efta be dokka dum kuje be mbiya dum na dum innugo alla dum badinte alla dum labinte aberde thumma fil akhir yasiluna bi ila ma yusammunahu bil fana al fana al fana banawigo al intiha al intiha banayigo reugo timmugo bimaana timmididgo be tageego fayusbih la yara illa Allah o warta wiyata sai Allah ana be tindinta defte mabbe be mbiyato murid wari ya shehu mum hokkidum wirdi jilli e tarboy warti sheman jaman mo wiya mo yo min mi moy to wi shehu man Allah ni
وصل إلى درجة الفناء ويتكي على درجة ريغو فأصبح لا يرى إلا الله كنكو كم كلك ويفو ألنون وهذا هو الكفر بالله جل وعلا نو يملم جمان ورتر تالا نو لقال ورتر تالا نو ما هو الورتر تالا بيا لا لا موجود إلا الله لو تفسير لا إله إلا الله ما بيكمل مش لا معبود بحق إلا الله يعني ولا هند فوها دنيا رسيدهم ألا أنن كلا كل مفو ألا أنن هم بي الله في كل مكان هذه العقيدة البدعية يا إخواني عقيدة ما كدو فوره يكنجم كوج من رجر من هذا جت أنت قط لا كيف راكو هذا مثال ثاني ebo ngaram bifto goddo biya goddo yo adon der yeddugo Allah adon der kalleli ya ninan an warle hurta balde tati be dillira mo ngurta mo balde tati meto ngurta mo balde tati biya nana hala Allah hawo janga alam tara ya gwanasi wanda ne diji nyamgo dakhlu fi bid'a binasini ma bid'a bi tariq do kam be kebri mo ha mas'al wal ma be taggi hondo ragare man be don dilla be mako teda bu ila biladil hind هذا جرى مؤلف دين دو فيعبد قبر احمد فيعبد قبر محمد الياس هناك ويا وري ويا وري محمد الياس ولا جردان بل شبن ولا لبني دير جردان تون بو هوري دون دير ماري كلا جلد جو جولي فو الله جبتا لانه صلى في مسجد في قبر ودل يا ببل ننغل بباب اليهود والنصارى عياذا بالله جل بفكر بماكو سد سد وبعد ذلك الى الكفر بالله إلى الكفر بالله وإلى الشرك بالله جل وعلا عافاكم الله جل وعلا وهكذا كل الفرق البدعية كلا جب بيت أرو بفو بنيد تيميد بنيد إن جت تواد تيمينا هكذا تنتهي بأصحابها بنيد جب من جت تبي نستو بجب من دو إلى هذا الكفر أو إلى هذا الذنب العظيم هذنو بول منقول نقول جامرة وإن الشرك لظلم إن الشرك لظلم عظيم. فهو جاءهم بطريق النصيحة وطريق الدين. إبليس من دينجل وارينجل سبب دو دبر والنقول ها بكبا بتيدا دو دول نقول نقول وارديري بقلا والنصيحة بلا والدينا نقول مارينو هاج بما بو فتوجي من إلاتو رقر من كم فتوجي من غرت لبي فكان الأصنام فعلا فتوجي من غرت لبي بباوا لما مات أهل العلم ومات هذا الجيل لجمن عنده بيم بيت بها جيل من ماي جاء جيل جاهل بعدهم جيل وال جنراسيون ورباوا ما بي وان من در مجر فقال الشيطان إبليس قولوري ويأت جيل من إن آباءكم ما نصبوا هذه الصور إلا ليعبدوها بابي رابي من تيغي فتوجي دو سينغام هابي ديوادي دلمان دون بتيري فتوجي ببيلي دي هابي ديوادي وبها كانوا يسقون المطر بفتوجي من بو بكبتا ديام توبانو تو ببيلي دي بتركي ألا ببركة ما جيني ديام توبا فعبدوها من دون الله عز وجل ندي فتوجي من هرقائي ألا بعد ذلك وكذلك دعاة الضلال وبي نون يونو توب دو فور بونغام مفكرة بإبليس كم بولاي أتونا للناس بالدعوة إلى الشر المكشوف بنغراتا يمبي بيونو يمبي ها شر نون مبنغونغا نون كم إنما يأتونا بطريقة مزخرفة يحسنونها للناس بنغر دقال لاول بنجاق أنا يمبي لاول من ها رقر من يحصل لهم مقصدهم دي ديكو بنفقو بكبادو من وبي يمبي جوتا ونبي دو لاول صوفية يونو تو بدو شركو min biya yimbe jande wa kawrije mbala julurde marde kawrije do be biya yimbe man dewede bal be biya yimbe man haula ya awliya wa salihun be biya walibe do kawrije do dum walu en dum salihun lahum makana inda allah be ngodi daraja ha allah be ngodi nokwa allah fa antum taqarrabu ilayhim min ajli an yuqarribukum ila allah be biya baditebe ngam kambe do ton baditake be baditina non ha jamirawo teddudo bangido wa yakunu wasa'it wa wasa'il lakum inda Allah ja'un bi hadhihi at-tariqa bi ngardiri be gallawol man wa hiya mahabbatu salihun salihin yidgo salihin wa ittikhadhuhum wasa'il wa wasa'it inda Allah fa'abadu al-qubur wal adrikha bi hadhihi al-khadi'a ash-shaytaniyya imbe jottare go kawrije babe ndewa ta kawrije jotta في المغرب في الجزائر في كثير من بلاد المسلمين يا إخواني عافاكم الله وعز بلدان المسلمين وطهر من هذا الشرك اللسن الجول بإنغوني بات هير شركو جلاتي دي انتشر الشرك يا إخواني
جولورد في بلاد الشام، في بلاد اليمن، في بلاد العراق، في بلاد المغرب الإسلامي شرك سانكيتك، بل دولة جمن ما هي التي تراي الشرك بالله، دولة أردي بلس إبن جال إرتا مولود جمن جاءت أوفو كوري جمن في تركيا وفي غيرها من البلدان. لقد عم الشرك يا إخواني في كثير من بلاد المسلمين. ها قوري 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 جولب سي قوري اللارين كالمملكة العربية، العربية السعودية، فنسأل أن يكثر من أمثالها اللارين ندورما، لأن هذه البلاد تصون التوحيد وتحفظه وتحارب الشرك والبدع. دولة كبن قب شرك جب بدواج يونتون دولاول دولاول توحيد، لكن أهل الحق غرباء يا إخواني. هم بيقولون هدبة والله يا إخواني في ديار المسلمين هدبها قري جولبة. فلذلك ينبغي للمسلم أن يتسلح بسلاح العلم. جل أسيمر بلمول عند النفول نفو عند النفول. لماذا يا إخواني؟ لأن في زخارف دميم ببدء تب تولي نب كل ركوع قلم ب فورلو بكو جوتر بيم بدنيا دونغرا ما ب نبيون جاي لام لو برزيدان نيواري مولود منا كأن هذا نزل من السماء. ولا لام دوان نواري مولود ما ب ولا مليار دروان نجارد مولود ما ب. ها والمسلم لا يأخذ دينه من أفعال الناس. دينا نتوا كوريم بكوشي تنقم قران دو لتننا. لماذا أبقى الله القرآن؟ ماذا قال رسول الله؟ أمران ما إن تمسكتم بهما لن هل تضلوا كتاب الله وسنة وسنة نبي دفتر الله بسنة بين كلا توكل دفتر الله بسنة نبي دفع مصلافين. فهذا من أهل الحق إن يتا وجو مسيدجو جو ملامو مودو بمرو غركو دبنا لا نرى هذا. وربنا جل جلاله وعظم سلطانه تبتي أديس والتاين قول النبي جوي إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسامكم ألا يتقلمون سوراجمون جولمون ينظر إلى قلوبكم وعمالكم فردمون بيكود مودون. لذلك لابد أن ننتبه لأن البدع كثرت وعمت يا إخواني. بل بآجان ما ينبيع بمبتيين بمليون ني ها مولود كذا ها اجتماعين بتبليغ ها ورو كذا بمبتيين ببارنورو بمبتوغو ينبي بارنورو بيويغو واني يالديري رسبونسابل جواني مودو لزدي كذا مودو ريجيون كذا يالديري أما بي هذا هراء كوكولم نفتا دينا اللاتولم جئنا ما دوكيلوني باطل. فرعون يالديري نيالديني وحوتينو بيهم بأنبي موسى هو جوترا بيهم فرعون يالديري نياندي منا يبري ما كورو دوغونغا مو يالديري يبري منا. هذا لا مكانة لهذه الأمور في ديننا هذا عند الكفار. لو أهي فربي كم يبين كو جوتر ربي دور قويم بي كم يكو جوتر ربي دور قجاو مشيدين قال ما بي كم يكو جوتر ربي كذا. هذا ليس عند المسلمين. نا جلوه دووني يوهنده هونه نتشابي منه اولي بماره بكالكير تجرنده جلوه جلوه بنتن جنگا دفتمو دي سنة دونغا ما بكيسا هالكوغو ها بكيسا مجوغو بأرغو نغا ميين بمان بنغو دي طرق مزخرفة بنغو دي لابي فيره فيره ها لابي دي بشرقير تبيب آدمين بلابي من نغا مهبا يين بمبي ايو ندني بنغا دي نيكم نكم نكم ببنجوغي غونغا. فلننتبه يا إخواني لهذه الخدع الشيطانية والإبليسية. بنتين ما بوتهم دايتون ما فالدي بيبالي بالي دي بندونة إبليس وحية دوما بنغم هابي كيبا بشانكتا بشارغا بشارغا بيبي آدمين ألا تروتو دي رينين رينا بيبي ميدن رينا أرجي بميدن ها فالديين ببدعمن. ثم المسألة السادسة والسبعون مسألة والشابان إجيدي دي إجوغول. المسألة السادسة والسبعون يقول الشيخ المصنف رحمه الله المكر الكبار كفعل قوم نوح. الله أكبر. هذا من هذه المسألة مسألة واللوبونغ والسبودو لا والنغوليين فور كبرة بيغونغ المكر الكبار فلد ما بندير فلد موند جم. فلذلك سماه الكبار تقول المكر الكبير لا عند موني دي قولي سيند بس دينون دي مرة سدر المكر الكب الكبار. هذا الذي يدل على أن مكرهم عظيم. لكن فلد يمبفور أنه موني رفو ندرتاك ويسو قوغا اللي جيبين دو أندل بأندل من دو بيتر لدون أهيبان بيستا فلد من بيستا فلد من
هاي بفالي بفالي من بات في استفلد من فلد فلد فلد. فلذلك وبي هذا في العنوان الذي عنوان لنا المكر الشديد لتثبيت الشرك ودفع الحق. فلد ساتو نجيهب غتابتنا الشرك بكيفراك وحبا بيغونغا ستنا غونغا يودو يم فورنغو دي فلد من ندر پالمان دي لمتو دي نانيرو هو جوتر غو بي دود غو يم بي هو جوتر غو بي دون وازو دون ذكري يعني في البداية حتى يصلوا بعد ذلك إلى الكفر هو جوتر غو يم بي أمين نفودو ميم بي مو بي هو جوتر غو جلور دي فونا مينين ماريدو هو جوتر غو كذافونا مثل هذا. هذا أيضا من المكر حتى يثبتوا به الباطل ها بكبا بتبتنا فوري فوري بي من بي كبا بي غونغا بين دنيا غونغا. كفعل قوم نوح بنا كوغل ينبي أن نبي نوح نغدنو بكوغل ينبي أن نبي نوح نغدنو بنغو دي فالدي مون دي بفالدي ما بي رو بلوتي برنا ينبي باتو بي ما بي نغم توكي بأن نبي نوح اللي وما آمن معه إلا قليل أن نبي جو اللي دو والي تامو أما وهيبا ينبي نوديني موسام برنا ينبي wonbe zaman man patdo takka fotoji don dewa fotoji don der bida annabi jo yedi be mabbe dubi ujineje amma e man patbe sali jaban go annabon hakke yimbe fewre ngodi falde makron makaru makran kubara falde mabbe maunde be jogi der none pale man den o yidi sappago en hado al makru aqulu shaykhuna hafidhahu allah al makru huwa isal al makruhi bi tariqin khafiyya أو بطريقة خفية. فلد المكر بيجو فلد بارو فيستر باللغة العربية فلد أوي بويجو يتنغو هند حلونة هاتنا بلا والشود إنغول حلن غو قط أما قط من فامتها لو محلين دعانا دارو أو يتني رحلين دمن لو بلا والبرنغول. هذا هو ماذا؟ هذا هو المكر إيصال المكروه إلى الغير بطريقة مخفيه قال دو كام دو وانغي بو دو والله اما قال لس او دو يوتينا كو ماري هاجي هرمادا وهو نوعان ابن ماري نوني ديدي ها اصل فالدي فالدي دو كلمول مان دو غول دو ماري معنا ديدي معنا ارانا جي بورنال باتو فالدي وي امادو معنا مان وانغاتا يوتين غو هوندي حاليندي هوندي حلوني قال لاول قال لاول شودي غول وذا يحسنه الفساق فاسكين مباوي هو كوغال من بمعنى قد أفرتي أون دان بماك ون يلي دان أصوبة جمع لكن لا تدري أنه يوصل إليك المكر بطريقة نقام قد أكلنا نقوم عرسي أنه ولا مواندام هلان دي صعب جدا هو لا يعرف ما العلاقة بينك وبينه. فلذلك ويا متماكي واني واتمني ولا ليس كذلك eko wadi hunde man juhimo ngam oyaman wodi falde gal dow kam boddum gal les bodo yottina ko mari bodo yottina ko mari haje idan hada huwa al makru sayyi o kanjo ni falde hallunde falde ne wodai to non de wore der non ne pale falde wonde bo falde woni makrun makrun hasanun jayyid tam fistan bin al makru al hasan fi al akhir inshallah jalla wa ala. والمكر السيء فلد هلونه هو الحيل الخفية لإيصال الشر لمن لا يستحقه دبريجي شودي لي هوتنا بيماجي شر هر أن مهنناك شر ما. قال تعالى في قوم نوح لو يصفاق فلد ينبئ النبي نوح ومكروا مكرا كبارا بنغادي فالدي بالي بالي كلني دي شاتو دي جامو وقالوا بمبي لا تذرن آلهتكم بلوم بيا يم بما بيو تانا نوازو جي النبي نوح دو تان جابي أچو غو ملوم انمون بيوالو انمون دو سام تان جابي حالا مودي بسنة لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودن سكو من جوالوغم ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصر. والكبار هو العظيم كلمة كبار بيقول هند مونة
فهم يمكرون بالناس مكرا عظيما بهذه الحيل كم ببي بدون جتنا فل دهريم بي بدبر جديد دو اما لا بي تشدي بي توكو توكم ها بي جونو يمبي اشركو يمبي دو باما كو النبي نوح يونوتو دوم ان دو مودو acce shirkudo ndewe Allah ferum daye photo jiro yimbe to nani bolide annabi nuh dum bolide marde hujja Allah do jipina ndal do annabo en mallumen addu'atu ila ad-dalal mallumen fasiki en go be ngarabe biya yimbe o tanane bolide mako riskuji mon babirabe mon kopinden tawden fuuna photo jido kam en do takkadi be maji kebreten hayru walla on gidi hayru do sotta ha meden al makrul kubar farde maunde la tadharun bitakid binun yuakiduna bihi wato be do kabda ha be balla yimbe ha be kisna yimbe sharru moy sharru annabi nu ala haddi zamihi to bi be tokki labi choddi ha be paddo yimbe ha famgo dina lab ka be yono yimbe a shirk wa idha ja'atuhum da'watu tawhid hadharuhum minha to yimbe ngari yona kebe to tawhid labdo bo be biya yimbe da e tawhid do tawhid do sendan yimbe umminan fitinaji wa qalu haula yuriduna an yatara'asu alaykum non de dida bre der pale mabbe man en biya yono tobe do gonga do be ngidi abe ardo ardangal be kabanta ta jabane be sam yuriduna an yatara'asu alaykum wa yuriduna an yatafaddalu alaykum be ngidi habe pura on heba be kutinira on heba be mara on at-tara'us wat-tafaddul bidhalik qala Allahu jalla wa ala fi kitabi in huwa illa rajulun yuridu an yatafaddala alaykum he ferbe man don gazina luttube be tanana nebe sam ko be kabdata pat ardangal be kabanta kam habe keba be ardo kanjum be kabanta tan jabanebe sam mallumen men je pinden tawden do ta sendiren be mabbe إن هو إلا رجل يريد أن يتفضل عليكم. دو هذا المكر الكبار بوليد ما بيرو يلو تشاي فوري فوري ده بينجدا يم بشندرا بشركو أما بيمبانغ جينا ببوليد ما ببانغو ده لو جروم دوم يم بماتت. لذلك قال الله جل وعلا هالشأن يم بمن إن بي إن كاد ليضلنا لولا أن صبرنا على آلهتنا لا إله إلا الله بأن النبي جو بدك مجن غو سينانغام موني دوريو غو فوتوجي دو سينا مونيال بي ماري دو فوتوجي دو فالان النبي جو مجن النبي بي إن كاد ليضلنا لولا أن صبرنا فبالتالي بي موني بي شيدي بي رونغازينا بي شيدي بي رونغادا بيتو اجيبان بي من بي كبري بي تابيتي كامبي دو فوري من النبو ان كباي kalkibe sammu da'wata al-anbiya dalalan be aji be indi da'wa annabo ndo e bidum erde majjere be bangina ko e mabbe a yeso bibbe adamen be ngidi majbe be ngidi majjin godumen do humma dha hum muslihun fa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun fi'lan hum fi fasadin adhim فتحسين القبيح للناس وتقبيح الحسن وإن غو نيددوم وإن أنا بيب آدم نيددي شرك بدء جدد غدو تواري دو وإن أنا دي يمبي ورو إن أنا يمبي نيددوم ورو يونو دو نيددوم وتقبيح الحسن نيدين غو بودوم يمبي بدع دو بنغارا بي نيدينا غونغا بي نيدينا دفتي محمد بن عبد الوهاب بي نيدينا دفتي ابن تيميه be nyiddina bolide modi be sunna balde nyiddina ko sahabo en jabi ya annabi jamin alayhi salatu wassalam yuqabbihuna alhasan wa yuhassinuna albid'a washirk billahi jalla wa ala o winda hala wol ngollo kangol ngoloni falde mawde man alladhi la yazalu yuzawiluhu du'atu ad-dalal qadiman wa hadithan o wi hajjotta dongal man do jownotobe do fewre boyma be jotta pat don jogi dongal man cankitangal نجينا بوتوم بوئنا نجدوم لصرف الناس عن الحق الى الباطل غام سوتين غويم بدا غام غونغا هورا بها ها فيو و اخراجهم من النور الى الظلمات سوتينا به بودا غام النور هورا بها نيبه فوري به نيبه كفرا كما قال تعالى الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أي بألوي وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا ألوي بني ولني أن بوجفو كنين شياطين الإنس والجن كنين سيدان جيم بيجينا جريدون بلوتي رهير أندي نغم هابي شرق يمب بنجاغا لا تيدوم نددوم بمبئنا دوم زخرف القول غرورا حتى بيستبي بآدمين بماجم نشك هذا الذي فعله قوم نوح يا إخواني وهذا الذي فعله إبليس بهم هلا والمن قل إبليس وادي بما به وضل وأضل آباءهم ثم بعد ذلك استمر الضلال في الأحفاد وأحفاد الأحفاد والأبناء مجر من لسنو تريها بي تاني رابي بي بي بين جاني رابي ما بي وربي وربي باوا ما بي. لذلك تنشفتر كنا قرانا فيما مضى أثر عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه الذي خرجه البخاري من طريق عطاء رحمه الله ورضي الله عن ابن عباس في تفسير قول الله جل وعلا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ويعوق ولا سواعا ولا يعوق ونصرا. ماذا قال عبد الله بن عباس في هذه الآية؟ أنتم تذكرون هذا أكيد يا إخوان، وقد ذكر هذا الإمام المجدد رحمه الله كما في كتابه كتاب التوحيد، وباب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. هذا باب عقده الإمام في كتاب التوحيد، باب والكنغل واري أندينغو سبب كوادي كفرني الله أتشي دين مولمين إيتارها صالحين الغلو. وذكر هذه الآية وقال وقول الله تعالى وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ويغوث ويعوق ولا يغوث ويعوق ونسرا. نقرأ الآية بالصحيح إخواني حتى لا نخطئ فيها، فإذا أخطأنا ذكرونا تلامر الخطأ هكذا. ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا وقد أضلوا كثيرا. إذن هنا إبليس الذي ذكر لنا الإمام في المسألة 75 كيفية ضلال، قلنا هذا الكلام مأخوذ عن ابن عباس رضي الله عنه. قال ابن عباس هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح، هذه أسماء رجال صالحين من قوم نوح إن جو إن جويد إن يم إن جو صالح إنها زمن النبي نوح، فلما ماتوا ندب ماي يم الاسم كوري جمبة ند يم الاسم كوري جمبة شيدان وراني يم بمن شيدان ويبي يو يم الاسم كوري جمبة تشوني ويبي جو تشوني مودي بأمين ماي ملوم إن ماي وازنوا بأمين ماي سالي إن ماي ماذا فعل الشيطان بعد ذلك؟ فلما هلكوا فلما ماتوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون إليها أنصابا. تجي ها جول ما بين جورتون أو تجي فوتوجي ما بين جول ما بين أجدر بين جورتون يبلو أنا انصبوا في مجالسهم وصوروا صورا هادون لشيرا وحيدا ما بيني فصوروا تماثيلهم بنقدني ديسني وبنديسني بنا ودا بسوا ويغوث ويغوث ونصر ndebe ngadi dum do hadafu mabbe ibn abbas wi habe keba be tiida do dewal to be ngibe ni be ciftora ko be ngadan no kambe bo be ngada famata ulaik wabbe banigo mai ndebe mai taniraabe mabbe be bibbe mabbe ngari sheedan wi be yo babiraabe mon tiray fotoji do bilidi ha julurde be ha babe pat sinangam fotoji man be majidin allah hokkata be ko be kebata. فلما هلك أولئك وتنسخ العلم عبدت دبيغو ماي عند الصوت بيدرغو زمنو فماذا فعبدت بعد ذلك يودولا والفلد فلد من دو بيبطيراني دغام هندي فمر دبيرون ديلا بمارا بنجتنا إلى الكفر وإلى الشرك يمبي
wadɓe banni man asli ko wani ɓe ɗum ngam ha ɓe ciftora annabo en gaɗay ɗum kamɓe man ɗo kamɓe man ɓen Allah neldi ndiyam ɗufana wari halkiɓe nanɗen ɗo de kamɓe man ɓen dilli yiite ɗo Allah yangiti ɓeɓe yangada kulnika banni ɗo ko tirini ɓe photoji ɗo ngam ha ɓe ndara walo en ɓe ciftora walo en ɓe keɓa ɓe ndewa Allah ba walo en yo Allah umray ɗum Allah waɗay o rewe banni naame ihwani amma nde ɓe calake lawol Allah ɓe tokki sheɗangal bid'awol ngol sheɗan yettini ɓe ha keferago fa kharaju min addin jawmirawo tikkani ɓe ɓerni dow maɓɓe Allah jippini ndiyam dagam dow Allah wurtini ndiyam dagam les fa akhadhahum at-tufan Allah jippini albalawol kulnigol ɓe maɓɓe ɗo ɓe mbaway hisgo sey yimɓe wonɓe totto hiddi laɓɗo Allah cenno umri annabi Nuh waɗa kombewal Allah cenno hisnuma ɓe wonɓe ɓe mako nder kombewal man amma luttuɓe kam ɓurnal ɗo kombewal ɗo kongal howata e ihwani kombewal limgal lo ngal howata wodi ɓeɓe ɓuura yimɓe capanɗe jeetato ɗuɗɗum wadduɓe limgal lo ɓe ɓuura ɓe capanɗe jeetato ma anna qad labitha fihim alfa sana illa khamsina illa pat mallum en fewre ɗo ngasina dow fewre lakin bi tariqi il makka ɓe lawol falde hatta dallu wa adallu wa qad adallu kathira ɓe majjini ɓurna limɓe fuu fa halaku ma'ahum fa akhadhahum at-tufan wallahi fa zalamu anfusahum ɓe toñi nafsuji maɓɓe yo enen bo ɗuɗɗum man kuleten ko waɗi tokkago mallum en tokkiɓe fewre ɗum albalawol mangol ɓe jaɓata bo mallum en fewre bo mallum en biɗangiyo toon ardotoɓe julurde ɗo ɓe jaɓata yimɓe ketta lawol lamgol dabare maɓɓe ɓe falde maɓɓe pat yimɓe lutta nder shirku ɓe biɗaji ɗo ngam to yimɓe pinti andi e goni daraja maɓɓe sotti ko waɗi ngam yimɓe ndewataɓe ɓi adama ɗo to andi hakkilo mum no Allah tagri ɗum ɗo lutti dow hakkilo mum ɗo janga dina labka wala no rewra mallum'en wala no e mbira goɗɗo hunde ɗo woɗa yo wiyana mallum wanewi wattako biɗo banni fu wala hakkilo wandama ko waɗi Allah tagi mo Allah takɗomo ma wanda ɗum ha jotta annabijo mo Allah suftineli bo anda ɗum wanda daraja mum nde o tokki mallum'en kam ha jotta wanda mo o tokki sina ɓe anda lamgal bo no goɗɗo andirta mo tokki wala no andira mo tokki falidalika limtuden ha darsere min qawaid al arba wa qabla dhalik fi baadi durus qulna khalal fi maana la ilaha illa allah illa mushkilawol mangolo na andugo maana la ilaha illa allah ya ikhwan pamarum nder julɓe andi maana man ɓurnal nder julɓe pat anda maana man aktharu al muslimin yaqulun ma la yatakidun kama qala sheikh al albani rahimahu allah ɓe ñalla wiigo ko ɓe noɗɗine nder ɓerɗe maɓɓe limada ya ihwan lianum yaquluna la ilaha illallah washirikuna billah ghayra wa yualliquna hadi suwar ɓeɗo ɓili photo ji ɗo ɓeɗo ngaɗa mauluduji ɗo ɓe ndilla ɓe cogga jahale ha julurɗe ɓe mbala ha qubur wa yusallun fi lqubur wa yatufuna bilqubur ɓe ɗufo kawrije wa yatamassahuna biha bi judraniha ɓe ɓakkito dow jamɗe kawrije man talaban lil baraka ɓe gogga kifneje maɓɓe rewɓe bo gogga sallabije muɗumen wom yahtalituna rijalan wa nisaan hada alladhi yafaluna bal waqad nasharu dhalik hande kam ma ɓe cankiti ɗum gal teleji gal internet o fi kulmakan ya ihwan ɓe ɗum gaɗa ko yimɓe ɓe annabi moussa accino ndiɓɓanno ndiwanno les nagge go kanjum ɗum ɓe gaɗanno hande na ɗum hunde suuɗi ne bal intashara hada wa nasharu masiyatahum ɓe cankiti geddal maɓɓe bo fi kulli makan wa jaharu bil fisq ɓe mbangitinorake ɓe fasikare ɓe yeddugo allah wa bittibai l yahud wan nasara ɓe tokkago yahuda en ɓe tokkago yahuda en ɓe nasara en fa adda hada ila aljahli alazim tafasha bayna bani albashar bayna almuslimin julɓe ɓen handitittoɓe no anda dina labka kando cappina woɗɓe dinago kamɓe ɓen ɓe majji ɓe tulli nasara en shirkuji ɓe tulli yahuda en shirkuji kam julɓe fi biladi sham ya ihwani kam nasara en ɗonno ñiɓi kawrije ɗiɗi ha yeeso jurde ha dimashk kawrije ɗiɗi ɓe ñiɓno julɓe nde jabti babal man babal man ɗo ɗum nokkure nde ɓe mbiyata mission maɓɓe zaman man ɓeɗon ñiɓi kawrije annabo en ɗiɗo ɓe ñiɓi ɓe mbi ɗum kawrije annabo en man ɓeɗon juula dow kawrije man taroɗe ɗufoɗe
julbe nde ngari kosi babe man dunya soggi sufia en jottangoni a babe man nakshabandiya nusairiya min aturuqi dalla nde ngari ɓe ngari kawrije nayi ha alkibila mare wakkati nasaren bo kawrije ɗiɗi gonnoto hande julɓe goni a babe man bo kawrije nayi yeeso caka ɓawo walo en ɗiɗo annabo en ɗiɗo to yimɓe juuri ni jataro hawrere bo ɓakkito dow maadi mare toro gonɗo nder hawrere toon ɓawo julgo sura be asra be mangariba de hawlahum almuslimun al arab julɓe arab en alladina nazala alquran bilugatihim woɗe bo ɗon ha jazair ɗo albarbar balma wolde warti arabi ande kam ɓe juula ɓe timmina yatufuna bi qabr ahmad tijani naam wa yastaghithuna bih ɓe toromo yafana ha o yafanoɓe zunubaji maɓɓe ɓe gidi toromo ha o wurtinaɓe ha ɓillaji ɗi ɓe goni ha o yamɗitinanaɓe ñawɓe maɓɓe ɓe ɗufo hawre makko ɓe ɓakkito dow jamɗe ɗe ɓe taari dow hawre man ɓe leppi verteji ɗi ɓe taari dow hawrire man tahud yubad min dunillah ya ihwani wa kadhalika fi falastine wa kadhalika fi lmashrik walmaghrib illa fi lmakani alladhi sallamahu llah ya ihwani hada halu kathiri min almuslimin alyawm taroto ɗo kawrije ɗo wiya la ilaha illallah hal yarif mada yaqul la yarif mada yaqul aslan wandama ko wiyata walla joɗiɗo taari leppol danewol ɗo dimba hoore ba yahude en dimbata koye muɗum la ilaha illallah hal yarif mana la ilaha illallah la yarif mana la ilaha illallah ɗum ɗemgal wolwata ɓernde laysa lahu nasibun mimma yaqulu hadaf man fu ɗum ñama yara diɓɓa heɓa hada faqat huwa dhikru lmunafiqin huwa dhikru man dhikru lmunafiqin wa kadhalika kul kala yebre nder geɓe biɗaɗo fu banni wala ko yaaliɓe kamɓe ɓe andugo andal lamgal andugo andal oma e mbi wonnan wakkati kamɓe rewgo allah tan diɓɓa wala tasbiriwol balɗe tati galɗo balɗe capanna e gajulurde ɗe ɗo ɓe mbi kanjum ɗum tammi nastingo yaqin ha nder ɓerɗe maɓɓe amma janga fama dina anda andal janga ba annabi jangi janga ba sahabu en jangi baɗo ka wala balmaɓe koyi falde feere alamtarayago nasi ɗo fu nder falde man kamɓe kam qur'an ɗo fu alamtarayago nasi tan ɗo tan kamɓe kam qur'an maɓɓe ɓe mbi luttuɗum ɗo fu ɓe kimmiɗinortako ɓe man kamɓe dawa maɓɓe fu alamtarayago alamtarayago nasi faqat ɗo fu ɗume waɗi li ajli khida'i nas gam ha yimɓe mbiyana qur'an ɗon ha kugal man ko so hadise ji ɗiɗi tati bo mbiyana hadis bo na ɗon ha kugal man to darake a wasina bo jangawal asri jangawal asri kawal asri gana daga jawmirawo jippi ɓawo man bo haalaji gurto ɓawo man haalaji ñidduɗi ɗon gurto tan ɓawo man ha goɗɗo wiyayo ha wal asri toon ɓe koji a haala man hakada yara kathiru min aljuhal jahili en jooɗiɓe ɓe nanata boliɗe modiɓɓe sunna mbiɓe ta ɓe jooɗo ɓe nana wasuji man ɗo ɓe ko a ɓerɗe maɓɓe ɓe mbiya kaine o jangi wal asri ɗo haala mako ɗo kam fu a wal asri man toon o yeeyo hoojoy ka anna wal asre gheyr wal asre alladhi nazala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bana wal asri man ɗo naji jippino zaman annabijo men alayhi salatu wassalam falidhalik yambagi min almuslim an yattaqi llaha jalla wa ala wa an yatluba hada alilm annafi jullo e woni fu serento kerol allah gam shirkuɗo raaɓi shirkuji ɗo ɗi ndaaɓi babe ɗuɗɗe jamum jotta naam kadi yimɓe waɗanɓe shirkuni yimɓe mbiyaɓe torane min allah la ilaha illa ya ma hada alkalami a ihwani e mbiyana kekugal amin bongal ɗona marɓe lesdi ma garɓe mbi min gaɗana lesdi do'a mithal hada alkalami albatil irin haalaji bonniɗi bana ɗiɗo jaw musiede ne mana kawtu ɓe mbi min luuɓe ngala min gaɗana ɓe min mataɓe la ilaha illallah kala ko ɗume kayfa julɗo noon yaara haala mum ha goɗɗo shirk kufr do'a man allah jaɓan kana ya ihwani hada shirk wa hada alkufr billah hada alladhi alayhi alikhwanu almuslimun alyawma ya ikhwan ɗo kanjum noon ikhwan en goni jotta zaman men e mbiya yimɓe fu gaɗa lewa en andi mo allah jaɓandana kamɓe kam ma ɓe jottake jottaka e mbi yahuda en bo gaɗa nasara en bo nasara to ɓeɗo kawti baɓe ɗo e mbiya ɗo mallum yahuda ɗo mallum nasara ɗo bo représentant islam e ko jayinde islam maɓɓe laysa islamu rabbina jalla jalal waduma sultanu e mbiya o waɗa o waɗa o waɗa ɓe fu ɓeɗon jaɓa do'a man ayu shayin yafaluna ya ikhwani ma hada albatil ɗum fewre nde hal yan baɗil ɗo wartan gongana yaqbalu llah du'a nasrani yaqbalu llah du'a yahudi yaqbalu llah du'a
امرأتي جاني، هذه بدع. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد عليه. هذا حديث محكم والله، ولا تسنجد قادسي والله، هذا حديث محكم لا يستطيع أحد أن يرده، ومن رده فهو كافر بالله جل وعلا. كم يرد حديثي لا تدينه له نعم معنا ما جتيم ديت الحديث جم قد إنه لورتة يا ما جم كان جم لورتة ذاك يا قد فيره. هذا حديث عليه مدار الدين، حديث سلمان دين لورتارو دوما قال كلا كugal بانغو قال بره هو شوفونو دم دادي سلمان. حديث سلمان لو كيلو كودة بانغو ده، إنما الأعمال بنيات كيلو كودة شودي ده. على هذين الحديثين مدار الدين كله، حتى لا يأتي مخادع ta goddo chargo giddo dunya giddo cede giddo hokkego wara wi'a sargan jullo ha heba yidna jullo shirkuji be bituaji do to hande kanjum sankiti himbe mi sengartira dinaji fu dina gota non e fu sengartira fewre be gonga fu dum gonga non himbe fu dole sei nuddina bi hasabi za'mihim goddo allaka fuuna lawol alla tokki dilla embe onon ko yaali dum be ciuri dum on andi mo Allah jabantana nay nan da mo Allah jabanta bo Allah na biro sharri walla lawe sharri jimu man amana wa amila skugal sali bone nan di dum gale ma wo wifqa shari'ati muhammadin sallallahu alaihi wasallam o wi huwan be shari'a matijan o wi huwan be shari'a man madri an nasrani o be shari'a al yahudiyya la yaqbal la amala Allah jabanta mo kugal mako mo Allah jabanta kugal mun kam juldo labdo o kam o do tammene jabenego kugal mudu kanko on bi'eten torana min Allah na'am rokana min Allah hadha yurja lahu alqabul li'annahu aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun de yahuden aji bi lan yadkhul aljanna illa man kana hudan aw nasara alla raddaydo mabena madha qala Allahu lahum tilka amaniyuhum hadhi umniyat قل هاتوا برهانكم ان كنتم بان نسات الجنه بلى من اسلم وجهه لله وهو محسن من اسلم اي من كان مسلما كابراهيم وكموسى وعيسى لا هؤلاء الذين جاءوا بالبدع نود ببدوا اجلو جلد سيبينتا اندن غونغا دايو دن ما فوري ndayo den mabo mango yimbe fewre ngam to goddo mani fewre wondan be mabbe nam la budda nantabi li hadha al amr jayidan ya ikhwan ana uraddid hadha al kalam li anna hadhihi al mas'ala balwa kam mas'ala dum al balawol yimbe ngala labdum ha dina ka be jogi burnal julbe fu ngala labdum ha dina mu anda boddum anda nyiddudum etam moto bolwando hala Allah fu goddo Allah bani etam moto kama inda al yahud wan nasara goddo Allah lomde di kalam farigh ma law qima inda Allah jal wala qima allazam be cendi imbe gebege be imbe Allah be imbe dunya be ni hakadha qassamun nas fi din nasara al batil imbe Allah bo dokkando be shede fu be jarandum al janna bas hada li indahum hadi adyan kufriya dum dinaji keferako sai pintendo yimbe sankitanbe wo inanbe irin kefera kuji bani shirkuji bani ajanbe Allah jabanan yimbe man du'a mabbe ajanbe kambe bona wodi ko be gatta Allah jabanan be ndika mumnen gite be mabbe non gaden du'a be mabbe la yafala hadha muslim wallah bani yimbe dariga do bo dagata ko sedago pewe mabbe ma sakko goddo wiya yo ballite min wayde on mopti on jurkam tema wodi ko Allah nafrata yen soyinde tubugo mabbe ma dum hadar do men albalaji gondudan do fu dum kambe ben dum sababu mabbe albalaji an jottabo ha ngida albalaji jippi fu dum bidwaji do goni an aran sababuji albalaji man kambe do yimbe dabbitirabe be tuba be loro Allah kada be to ngodi bawde be lawma kada be watgo mauluduji do kada be nasugo julurde wala balle chapanne partabe to yimbe ngodi bawde man non ngadanno ngam ko be ngatta do kanjum jippinta albalaji a dunya do نون اللوي نون النبي جوي ومن أصدق من الله قيل نعم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل
غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسلي جهنم وساءت مصيرا ونكم يم امنو ناخذ بايديهم هذا بي مر باو بي مر باو دي بي الله كي باو دي كذا بي شنا جلور جوامرا وتدرو بانيرو كذا سانكيتي غو فوري هانو كوجي من marbe demde wolugo an marbe ande bo bolwa be demde mudume na mi ay ikhwani wa madha ba'da hadha julbe to pamidum jaldirta wazuji mabbe jaldirta ko be ngadata toni be latake be pale mabbe be do esta yimbe ha be nasta julurde be dokka be dungayere ko pale na dum pale be ngata al makru al kubbar min tasbanan min gadanan onni min jogini min moptan cede en cendan de reta be reta hada kalam gadire ikhwani ma'ruf yo be ran mari palle zaman min jotta do indo makr gadire ikhwani to juldo yunkiru bi qalbi yankira be berle mum o yaldirta jole ma o nanata bolide mabbe o hakkilanta ko be bolwata o jamata be do dina o yata wazuji mabbe o yata tafsiruji mabbe do kam na wawan fa hada huwa linkaru bil qalbi yankir gobe bernde man dum so botira be andal latinga labangal ngama bi adama hisa pale mabbe man gam be godi shubaji duddi be godi kuje de be jillata fewre be gonga ngama be keba be chottina yimbe adolawol ha dolawol lamgol Allah cendo rentin en fewre mabbe o wi accube be fewre mabbe yaqul shaykhana salim fa utrukum wa kadhibahum wa la taltafit ilayhim Allah wi annabi jon fadharhum wa ma yaftarun ta hakkilan be la ilaha illallah fadharhu annabi jumal allawi muta hakkilana be tawana na hala mabbe sheikh fawzan wi fahadha bamana fahadha nda bolide allah de o wi ne laado mako de don der maje annahyu anil isgha'i li du'ati dhalal had gojul fu nango ko yimbe jonotobe do lawol fewre biata annabi jumal allah hadi dum fama baluka ant no enen luttube der julbe annabi jumal ale mafadharhum wama dayabe wama yaftarun e an juldo goddo wi andi ko be ngatta ka fewre amma na ami nana hami humpito dum e kumpitito da hala mabbe na wala no e be jodi fu na jorata ko ha be jodi be ngatta dina fu ajotta ko be mabbe ngam kugal mabbe ngal be ngatta fotan kalkal be kugal yahuda be nasara watta lianum qad rakibu sana lil yahud sana ko der julurde be ngatta ngal fotan be bura gureshin ko enna gureshin ko nanon jogi julurde na nde dum fewre be jogi Allah cendo nyiddine kude mabbe na gureshin ko en hakke kambe mari julurde de julbe kana ngala julurde amakka be kada no men nasugo julurde annabi jo sende darul arqam do jangina sahabo en هذا من المفارقه يا اخواني الله دو لوتا يمبه غونغارو دو لوتا به نونا هيبا تدينا به غام غودو فيوري دو دواتا كو سيتو استي سيتو وارتي غوفو تو نامينين ماري غونغاني جولوردو نامينين ماري لنا يستدلون بهذا يا اخواني حتى يمكروا بغيره قريشين كون دون نو بيا عرب ان تاريبه لزدي مكارو تو مين غالا غونغانون مين جوغو جولوردنا non be bi'anno naam jomira waddi hala wal mana deftere mun be bi ayo kambe ben goni walwen Allah dalila man kambe ardi julurde to annabi jo walojo walla ko wadi arta ko julurde be hadi shubha wa huwa makrun kubbar um falde maunde jomira o lorti do mabbe wi in awliya'u illa al muttaqun naon walwen Allah paddata ko julurde وهم يصدون عن المسجد الحرام وندو بادو يمبه غونغا وونغو مابي ها جولورده بي نافتورا غو مابي بي جولورده وندو بادو دو ولو جوالا بو فدتا كو باني ولو ان الله كم هم المتقون هذا رد على كفار قريش الذين استأثروا ببيت الله وطردوا المسلمين بارتي جول بي جوغي بي غونغا الذين كانوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وندو نو بي بيني لادو الله عليه alayhi salatu wassalam o lawol yimbe gonga ila an taquma as-sa'ah Allah tabiti nan do gonga man ko wadi dum bongam gonga kodum habibe adamen burnal be adamen fu anda gonga burnal andube gonga bo fungi data gonga
هذه معادلة ينبغي أن نفهمها يا إخواني. بنا إمام الباني منانتين عند مسانكتي هندي دوني إمام الباني بكادي مجانين قوى جغور دياو ماي في عمان بكادي موران وجوله ديلانون أما ممنوع إريو الورتي الدولة سيني سانكتي لس دي أردن شاك إمام الباني دغتاكو وازنا جوري جغتاكو جانين باجور دا سارو جانين دا هاو ماي إمام الباني يا إخواني تتمرن كوان نوبو يما روادي تيمي لا هذا مستمر إلى أن تقوم إلى أن تقوم الساعة يا إخواني فأولياء الله موجودون في كل زمان وفي كل مكان جت يمبي جيبي أتشلون جنجنا دونغا زنا جلور لون أندي بنا مواندلون در يمبي من جتا إن دمو يلوتي بي حديث جي النبي جتا ونفع الله به البلاد والعباد ألا نفي أمة توجي وحفظ الله به الدين إلا العلامة الألباني رحمه الله جور دين عنده والإيمان ماري هاتو يهود بنون عنده وما كان في شيء لكنه مات ولا يزال باقيا معنا وقد رفع الله ذكره ألا بنتي إنه رماكم نسيدتها أبو إلى أن تقوم الصلاة لأنه من جند الله لأنه من جند الرحمن نمرون در سوجين الله اتوكي بلاول الله دوبوفو الله اتشتابه وزلزلوا حتى يقول الرسول الذين آمنوا متى نصر الله ألا إن نصر يقرب وهذا مثل هذا يا أخي قصة تتكرر مودي بوجين بولو النور مبلش الشيخ فركوس حفظه الله وراه في الجزائر هذا عالم من علماء السنة إنن بها درس من شالي لكيف مدحوا الشيخ سليمان الرحيلي ومدحوا على إمك الشيخ صالح بن فوزان حفظه الله جل وعلا والشيخ ربيع تفكر بيامي بيا تونغون بيا الجيري من غني مر بفركوسنا ولا ننقر رجاما في السعودية هكذا يقولون يا إخواني والله معكم فركوس وخلاص وانتهى هذا من كبار العلماء والله يا إخواني الإمام فركوس هندي دوبي ألا أندينو ممنوع جنجنا جورده في الجزائر ممنوع بلها مكتبة ببليوتيك ودو ماري ببليوتيك أساري ودو جنجنا ببليوتيك من أساويري دو قرار ورتيا دولة جزائر ببليوتيك من ببكاري مو جنجن قواتو مكتبة كو جنجنا نو جوتا آياسي دولة ولو جنجن تهندي أساويري دو عالم من علماء الأمة يا إخواني مودي بوجو سيدنا دو بأندل دنيا دو باتو سيداني مو أندل دفتي ماكو أجنيجي موجودة في كل مكان في أرض الله to goddon yawni neldi jamo la saudiya be biyamo goddo algeri mardo farkus na jamata be saudiya be biyamo dubi chapande sheri libada ke omari jotta dubi chapande mamnu an yudarrisa fil masajid algeri fatu de ore julur eteme de maride biladul muslimina ya ikhwani amma ben ke winder jur asufiya tijaniya tun hawre amat tijani won hawlai humul ladina imtalau bi hadhihi at-tabligh الصوفية هندي كم قرى في دارونتون القادياني ولا قوة إلا السنة لا يريدون السنة في كل مكان يا إخوان دين لاب كما هكذا سنة رو يمبرو بطين جدا كهانو كجف اتو ألا سوب ما ودي ما دوندر يمبر يتب دين لاب كهانوندر فمر بيتو ألا وهذه الأمور نذكرها يا إخواني ليستفيد المسلمون نما جل بايدي ترو بأندوغو غونغا kaben jogido heba be tamda gonga man bodum fastam sik billadhi uhi ilaik alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa ar rashidin tamassaku biha wa addu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al umur qala ba'd al ulama isharatun ila kathrati al mukhalifin mar emodi bojo bana sheikh farkus do e kada mo jangin go julurde kada muwazin gwa jurde kada muwazin gwa maktaba mako maktaba o mari maktaba manga defte mako de o windi defte modi be sunna hunak yajlis ya ayyuhan nas ya ikhwan yudarris an nas al ilm al sahih al muwassal an salaf hadhihi al umma lon bobe kada mo fay unduru ya ikhwan umuro julbe bo julurde million jingone awuroma ko wadi sautu gonga do tawolwe ha wi ayo wazinan be jurde na kambe ngoni walwen allah le gonga be jogina be kada ibe nafsu sai bagurecin ko en bi no boy mago en bi araben sinaminin mari gonga fu ne kana kango jogodo julurde dono on gibe ma julurde dono warale to abu jahl warale nam yaban mo be kosde am to sujida julurde do hakaza kana yaqulu abu jahl ya ikhwan abdullah al-masun de do janga qur'an amama al-ka'ba madha fa'alu be
darabu e nangi mo be pimo e bimo andal je annabi o janginta bi a jangan acca andal amin fotan kalkalande be bidwaji do ande yimbe tabligh ande yimbe tijani do halla de ummina kanje do yimbe ngidi be gazi na de ajidurde amma andal jipina ngala annabi do yimbe potti mi ngida dum wadaina hadath wa yahduth wa yatakarrar hatta yatabayyana lal haqq min al batil gama gonga wangana en laabana en anden lawol gonga do na dum lawol koyngol to goddo jogake gonga do o faama o do tokki lawol aljanna na'am goddo faama bo farqu hakkunde jogago sunna labdo je annabi je wonno be sahabo en farqu hakkunde man be farqu hakkunde bidwaji do kal farqi bainal jannati wan nar bana farqu hakkunde aljanna be yite kalka ba anduda aljanna moje den der ton anduda yite dum hulnaago dum dawaadi dum yite dum wulgodo non farqu o do do sunna o do tijani o do do tabligh hakad al farqu bainahu bani farqu hakkunde mabbe ya ikhwan na'am falidhalik yimbe majjube be accata gondo do lawol lamgol sey majjaba mabbe walan tarda anka al yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatuk tayimbe tabligh do be ngada ijtima be ngada muzabbe bi wuro do parse be ngatra yimbe tabligh wala mushkida wa hakadha tijani aidan to wodi lamuel be marino do ko be sembe ka fayi ko moy sey ya mauludu no na'am ko moy ta wurto jurde sam jotta mabbe ka banay dum na to be don ngada bid'a jurde ta umma ke wurta ke ne yimbe be manda ke ma to ka be ngala dabare ngam na kam be mari lamu amma yimbe be don mando onon wurto to be on ngatta du'a on nini do be andi on onon on jahay istima tabli o mabbay boutique ji monon accay sana'aji mon dillo be don mandi on namin andi on wayna on yimbe amin kadi awi on andi min namin yimbe e modon e onon kam on be on yahude no law nazaren huwa yaba illa an yufarriq bayna al muslimin o salo se o senda kune julbero be yimbe ni be amma be julbe be do tokki annabi jo he atabe kambe min mi wari julurde mi juli mi watta bidaro ngam mi do tokki annabi jo kai watta to ado tokki be den nasata al jannabe mi kama qala al yahud ba yahud en bi kalgal amma to atokaki be a wadai bid ngam be bernanto a wadai bid'a amma be bernata to a warai julurde to mayiti wadi a yahai janaza do be bernata amma to a yihi a jabai du'a mabbe bid'a be bernan do pamoton shabahuhum bil yahudi wan nasara awari areni liman minti chapantati ado wada askara do janga qur'an ado nafa hali man wari a juli be liman atimmini yimbe bangti jungo do ngada do bangtai julurde pat yimbe pandara nganye der julurde do dume ngaygu mabbe do fewre be ngani kanjum burnal yimbe pat warti waygo mabbe be yidgo mabbe na do gonga je ngadda ngam alla do be ngida kambe je ngadda ngam bid'a do ngam bid'a to yimbe don ngurto sedda bid'a lutata tabo to yimbe njata jodata ko wazu yimbe tabligh do bid'a man nyifan be doggan to do nyifa do be dogga be dilla galladde godde fere be ngida banni dalila man ko be kabata fu hallin go gonga be wo in go fewre ye wazu ni yimbe jodata ko ni kam min nyogo yimbe min gadda julurde man na kuude amin min acci min gari amonna be ballindira be baba en be mallum en be en to be gonno laamu kam be bocci be mabba julurde fu no lakinna allah sallama na sharrahum ma jomirawo hisnin sharruji mabbe jomirawo reni en albalaji di be numanta julbe ko wadi ngam majjere de be jogi do be biya sey yimbe nanande a majja be mabbe walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabi'a millat wa kadhalika tijani lan yarda anka hatta tattabi'a tijaniyata wa kadhalika tabligh ayda lan yarda anka hatta takuna mithlah fi bid'ati ha bid'a makuma wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu la ilaha illa allah kayfa al yahudiyya tahtadi nugodo nasirta dariqa yahudiyya handito bo wa kadhalika kayfa yakunu al muslim tablighiyan wa yahtadi كيف يكون المسلم تيجانيا ويهتدي
ngam nastugo tijjaniya baygo wurtago islam je annabijo waddi, nastugo jamaatu tabli wurtago silama je annabijo waddi. Ngam ɗum kuje ɗiɗi ɗe njoɗodottako babal gotal, dinaji ɗiɗi perɗidirɗi, i kautata sam dinaji ɗiɗi man. Kanjum yiɗgo be waygo fu feere, ruknuji feere, jahale ha njata feere, hijju feere, kuje man pat feere feere, kuje man pat ɗena ndayi. Ɗum kuje ɗiɗi ɗo aljanna ɗo yiite, kugal aljanna nandal be kugal yiite na. Kuɗe maɓɓe nde ɗum kuɗe yiite sey torra walla torra wala. Yiɗgo sehu en ni walago sujidana sehu en mofta ceede yaha be kosɗe ni acca debbo pat torraji noon. Hakke ɗum kugal yiite daga duniya ɗo ɗon. Kugal annabijo ngal waddiɗo bo ɗum kugal aljanna, andal lamgal kugal woɗa Allah barkiɗina kugal man. Goɗɗo warta maccuɗo Allah tan, maccantako walo en seyɗanuji ɗo maccantako. Yo ɗo fargo hakkunde man, kamal farqu bayna aljannati kamal farq bayna aljannati wan nar. E wala no ɓi adama andira haalaji bolweten laɓɗi ɗi bo sina be andal. Ngam sina be andal goɗɗo wiya tagu foti waɗata ko ɓe mbina, ɓe mbi'a ngaɗe ni noon goɗɗo waɗata. Anananayi ha radio ɓe mbiya Allah wanna, annayi ha taalimul islam ɓe mbiya Allah wanna, ɓe mayɓa hunde wonde feere dow man. Ananayi ha jumaje ɓe mbiya Allah wanna, ɓe mbi yimɓe ngaɗani yimɓe ngaɗani modiɓe biɗa kawti gurtini limle kaza be kaza yimɓe ngaɗani na. Ananayi ha toon ɓe mbiya Allah wanna. Kaannahu nazala min assama, kaannahu wahyi nazala minal haalana e kawiya fu haala man yuzanu bi mizani lkitabi wassunna bi fahmi salafi lumma wala ta'ata li makhluqin fi masiyati lkhaliq almabudu rabbuna walmadbuu rasuluna. Deweteɗo ɗo Allah men, tokketeɗo bo nelaɗo maako, do faamu bo sahabo en maako, janguɓe ha maako. Kala warɓe ɓaawo man no modi baku muɗumen laati pat haala maɓɓe jaɓatake sey to haala maɓɓe ɗum ka ɓeya gaddi. Ngam diina ɗo timmi, artuɓe ke'ani en kuuje fuu, loroɗen ha maɓɓe ko en noon, amma na enen kawten puttinen hunde nde wala. Kaɓanen kadi bo hoygo ayaji walla hadiseji heɓa mayɓana bidwaji man. Hada la yakunu abadan wallah wala yuqbalu inda allahi jalla jalalu waduma sultanu. Allah feli yahuden nde ɓe mbi wa qalu kunu hudan au nasara tahta du madha qala llah bal millata ibrahima hanifan. Wallah diina labka ka annabi ibrahim wonno dow mum ɗo kanka kan Allah yiɗi. Amma yahudiya wa nasraniya hadi bida, naam hadihi bida ma anzalaha Allah jalla wa ala. Allah jippinai bidwaji man, wala andal ummi daga Allah wi yimɓe garta yahudi en, andal ngale ummi daga annabi jo wi sey gartenen tijjaniya en. To andal man gurtinani yam laato ngal woni man wattijani hatta yuttaba hada taagut man yattabiu moy warata wiya yimɓe seytin tokkake Muhammad Ilyas nden nasseden aljanna. Aina jaa hada alilm akhbiruni bi rabbikum. Andal man ngal toyngal wardi ɗum yimɓe kawti numi formi haalawol man, amma andal man ngal ware daga Allah kam, na daga annabijo ngal. Defteɗe tawɗen bindaɗe ha diina silama ɗo pat en tawata haala man ha toon. Ɗum yimɓe noon mallum en noon wonniɓe halluɓe, mercenaire en wuyiɓe, yiɗɓe jabtugo yimɓe diina be duniya mum pat, kamɓe kawti dawri. Mbi yimɓe sey tokko sey njahaɗo sey ngaɗa ɗo sey kawta ɗo sey njaha ijtimaga, kamɓe kawti dawri ɗum. Amma ɗum wala deftere Allah, ɗum wala hadiseji annabijo. Sahabo en anda andal man, e kala andal ngal sahabo en anda bo fu ɗum fewre. Ko andal man deftere ɓe mbindani ngal, ko defte man ujunere, ko modiɓɓe duniya ɗo pat kawti mbindi ɗerewol cinñi fu andal man ɗum. Andal yiddungal noon ngal jaɓatake. Andal man to ngal ware daga sahabo en annabijo fa huwa batil. Alilmu ma jaa an ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fama kana ghayra dhalik falaysa bi'ilm. Na ɗum andal. E ande ɗe yimɓe bid'a jogi hande zaman men be ko arti be ko tammi wargo ɗo fu, ande man sahabo en andaɗe. E kala ko sahabo en anda bo fu ɗum majjere, ko haala man ka wolwa ha radio, ka wolwa ha whatsapp, ka wolwa internet, journaliste joɗi be goɗɗo man ƴamimo fu nafata noon. Ma yanfa ya ikhwane, laysa lahu alaqa bi dinina. Kanko andi be kugal maako. Diina men heptatake ha yimɓe duniya,
buden wobbe banga jotta zaman men do be biya na har radio be mboli wala dum wadai hada hadis fi kulli makan buden banga jar radio dokka borol temerol njodo be mbollo be yama be ngadana be publicité ha ba dalik yaqulun madha hala man har radio ma be mbolwi ka مثل هذا الكلام لا يطنطلي على المسلمين يا إخواني جلد سيبينتا دو حالاجي بادي كلا حالا بولويته كفو كفودي كالورني ها دفتري الله بسنة النبي جو نعم تو كالون كيادي بدفتري الله بسنة النبي جو كجابي أما نانغم كولوها تلي كولوها انترنت كولوها وزاب موجد بكوتي نغادي ديري والچيني بي يمبي نجاها مولود دو نفن يمبي دو نغادة دعا بدو كيرسا نائي اجتماع تبليغ دو واسدو ناتون هالا من جابتاك يا إخواني هذا يرد على أصحابها هالا من كالورتي دو يمبي ولو بي هالا من دين الله هبتتاك بي إرين كوجي دي دو جول بي پينتا انغوني پاد پاما عند كوجي بانغو دي جوتا دو انغا تافوري غونغا ngam hunde de don gagal toy fu de wartirnde wartata de gonga abadan wallah ngam hunde de wolwa radio de wolwa teleji de wolwa whatsappji de wartata dum gonga dina alla wangi labi timmi daga kuje don bangai al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina julbe ngoni pat be jahabe kedda be modi be sunna fintube andube dina labka be ngona ha mudumen be jama dumen be jamto dumen be janga ha mudumen ta be jaba wartir go hakkiloji mabbe bana yimbeji goddi yimbe wobbe do to hala wolwama kuje bangude no be bi hala man gonga kala hala to wolwama ha kuje do yimbe penti halaji man yimbe ngurto bi ana haka zame mbolu hala man yo dina heptortake banno e pinten do masalol man boddum e se ngate na kilo bo jotta zaman men gedaten do jahilare to do burta satugo do yimbe fewre do burta hemidago zaman men jotta do ha nokkuje de ngureten do buude en duudan ko wadi be duudan ngam andal tauhid andaka boddo kanjum nanoton hande be biye buudejo wangi gal chat moccho wangi gal dualare lesa kadhalika ma yaqulun walla moccho wangi nyawndo wangi gal kama qalu qabla dhalik baturi biti mithla hadha هذا سيكثر هذا الدجال جو ماودو مان وانغا هذا سيكون كثير كوادي غام بيب ادم ان اندوغو دينا لابكا پامروم ها مودومن ييمبه كو جوتيرتا هبتوغو دينا بي كو تاوا ها صحابوين ييمبه دو كو جوتيرا ايهينا ايامديتينا ايامديتاي شادومنا بودو امبولو بي كارا دينا بي امبولواي امبولو بي كا وزبنا بي امبولواي بس هذا الذي يتكلم فيه الناس يا إخواني. تونو شفتوا رأينا بينديتنا درس جمن دو في مناسبة إدّة. بودي كلو كيتا من سنجتاكو بأن النبي جوينون مشركو جلو مسنجتاكو. تونو شفتوا رأينا بيبي هذا بودي إن وانغو بزمن من دو إند سنة إنبيائنا. بودي إن دون بانجي دو إند سنة دو تيبانديام ها غالونجين بلوه على ما بيعدون. en bolube be biya liman waane way modi boane fewre dum buuden odon moccha yimbe odon yewtida be ginnawol odon hokka yimbe kaset nango fasiki en tanje ha mabbe kala goddo tiggudo hore mum wi wadan banni fu o yofila wallamgol o ne do lawol lamgol to yimbe ngidi dokka mo julurde ardina mo lesdi dunya do fu fa huwa la yazalu halikan صاحب هوا ومبتدئ عند السنه والجماعه سيبان بنديام ها غالونجي موتشيتيدي ندايبه دوم بوده ان بويما ان هانده ان امر قديم جديد تو اناني بيبي واني ها فاتو دي كازا ها ورو كازا كانكو دو اودو موتشا بيبي ادم ان نياوبه نياوجي غينا ولدو ناموم دايامو الله يدامو او ناي دولا ولا النبي to yidi modi be wurdo pat manamo o majjudo o jahili jo goddo bida o budejo fawqa dalik e ko moy wi hala wol bi'etengol gollo jabatangol be hujjaji bolwetedi alla fot balde mako
mo o wi'ata Modibbo do sippa ndiyam do walla yimbe don mocca ginnaaji Allah fot balle mako wanganan mo fasiki jogo wanganan mo budejo kam to yedi kam ko wadi ngam falde bibbe adama en waddan be shirku falde mabbe fuddirta be fewre walla en jangay dum nani falde mabbe fuddirta be fewre arando gal boddum boddum to ne fuddirta kay walla yimbe do torro do nja buude en do zambo yimbe hanko bo buudejo kam amma warda o boddo ha o walla ato buude en sunna kambe bo la ilaha illa buude en amma buude en sunna kambe kam yo yimbe do be duudan na'am be duudan ha gure fu be duudan be bangan bo be sedata be do banga ko wadi tauhidi andaka eto en gidi yimbe banni do daraja mabbe sotta yimbe kepta be do labdum mabbe dina labka do en fu jangen kale ngien kala bi adama patto jangi dina labka fami dina labka wala jando a yimbe man wala goddo yata yimbe man wala be chotta wala be eggababe wala be tuba be dole non be acca kude mabbe ha ngida tawidi labdo don fu kuje chobde banni lutata kuje chobde banni do don lutta jahilare yimbe to anda dina labka do ha ton hunde man hebata daraja ha ton hunde man hebata gasa kai dum liman kai jangube gal saudiya do fu don biya be jara yimbe amako hande ka lesdi do pat wala mo cho wala budejo bamako hadha huwa al-ismul haqiqi do woni inde la bana yimbe bi'eten tijjani en buude en tanjare nyawbe amabe do oyaman bo banni ko o wi be demgal mako goddo sunna o buudejo non kanko bo kala tiggudo hore mum o wi o do wada ne yimbe ruqya mande hala wallo boddum andengol andinengol yimbe mon bo fu kala goddo biido o do wada da yimbe ruqya yimbe ngara ha mako don huwa kuga ruqya pa ndaye mo na o goddo lawol lamgol o sotti lawol lamgol o majji to a yidi majjugo bo ya ha mako hala wallo se pinten do magol jangen gol paamen gol jangen defte modi be sunna do ngam to defte modi be sunna do andade wallahi ya ikhwani fewre lutata no kuje mede wala no fewre gasra no kuje mede jotta bo ko watta fewre do wanga tumde wanga ande de wanga gallo jangonde wanga gallo buude en do ngartira yimbe hunde mere do jowa bibbe adama en do zambo dum en do nattina yimbe adina mo ha dunya mudum en bal jaado amabe fu sendirta be ginnaji man daga be bangido kulol ukkiya ummatore julbe hunde he he ayfu kai wai wai godo do dum mo be biyana wodon nana kaset ruqya mo wi manana kaset ruqya man amaraka bi hada rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabu nan nabi jona na do ngara banina etoki eto yimbe kebi dina man kai be biyo nana fajira onana midi onana oka kude duudi to kude duudi do zamba duudi do be kala na yimbe kasetji kome fu dilla ngam haa be kawe kuwa na yimbe fere bo be paggo kadi bo labudda nan tabi la nakun umar wi nami bilkijo bilkijo sargata am la nakun la takun mughaffalina ikhwani hani yimbe fu ballotira do jangugo dina labka do ngam keba kula Allah fere mo ngona bo do tawhidi labdo berde mudum en tace kam yotta boyma zaman boyma yimbe ngedata do moccobe do donna ha mitammi godo do mocca biyum godo do wara modi bojo wiyamo wallahi mi nyawdo moccam wallita mocc amma en medbe tawgo moccobe do tiggi koy mum na en medbe tawgo dum ko pinden tawden na dum wala fadhihi alkihana ona kanjum woni buude kuma kanjum woni hudugo be seydanu jia wonnugo ngena bibbe adama en kay godo fere wi kambe do be nyallani yewtugo be ginnaji kambe do goddo do jodi non ma ginnawol don der mudum ginnawol mangol do wiyabe kala ko woni ha goddo man fu hada amalun batil ya ikhwani hada amalun khatir yaldir gwaba be banni dum hunde hul dagata ko to ayi ha yimbe man do tawhidi ma ka sendiri be mudum e non bo bernde ma kam daga nyalde man waylita ke timmi bernde ma ka fedindiri be fewre tan daga nyalde man nyawdo ma bo yamditita to wodi cede be njayi bo nane ma dum zamba nyawdo kam ha sendira be nyawum kam sadi ngam kultorengol nasti ha der mudum e pe'ini dum ha ginnaji be seydanuji be ngartiri bibbe adama en pat zaati moccobe nuddini na ko yi moccobe moccata
baba, dada, ibbe, mama en, to nyawdo wadi asare kam be do kuji bolide Allah amma je mabbe kam be do cedi nafata be andi teto be jare a moccobe man ton warti daraja ha Allah do yimbe galasam yo dayoden ma yimbe do yimbe fewre ko be limi julurde ko yimbe bibe be modibe be jahiliyen do yimbe fewre yimbe bidana nasa julurde na yimbe mauludu jido na gore fere der julurde an ton gatta mauluduji naliman jumaaje en kambe man ben ardoto mauluduji man hollan kugal man bongal wallahi hollata kugal man bongal enon enen jotta gure men do bo sey ngate na kilo boddum teddinen tauhidullah jalla wa ala jangen defte tauhid do boddum gama Allah sen do reena en ha esto yimbeji chankiti di jotta ngeda men do hande kam ko pabboje be bi dum ginnawol kala nyaw pat ɓe mbi kamɓe ɗo sey kamɓe ɓen kurgata ñawuji man kala ñaw pat banni warde jotta kam ɓi adama ñawa ɓandu mum wula wolwa haala ɗiɗi tati yimɓe kawota kay ndonde mulaw jaremo ha wane hande ka wuro ɗo fuu wala ba mako na banni ɓe mbiyatan ɗum ɗon no ɓoye mana ya ihwan falnantabih ya ihwan albatilu kathir fewre ɗo ɗuuɗi hande ardotoɓe julurɗe wiyanɓe mallum'en wasinoɓe kamɓe ɓen kawti dawri dow sankititgo pewe ɗo haɓe bonna yakeji meɗen haɓe bonna dina meɗen nde ɓe ngala tawhiɗɗo ngeda maɓɓe fuu ɗo dow kullol amma to ɓi adama ɗo janga defte modiɓɓe sunna ɗo ɗo andi tawhid o dayo yarugo yimɓe mako ha yimɓeji ɗo ɗum dagatako Allah haɗi ɗum ɗum laati goɗɗo man dow inde o moccowo dow inde o dokkowo ndiyam do inde o dokkowo madari bindi do inde o dokkowo habbatu sauda wala na banni do inde o dokkowo kada liyakun ala aishe fattaquhum kama tattaquna annar ndenteɓe ba ndentotoɗon yiite fal amru khatir wal khatbu jalal wal balau azim ya ikhwani nde ba nde hulninde jamum ngam seyɗanuji ɗo toɗi kepti yimɓe giɗa tawhid wallahi yimɓe geɗata no giɗi لأن هؤلاء السحرة والكهنة يتعاونون مع الشياطين قام إلهم بلين درا بسيد أنو جيمان إلهم نفتو ترا بسيد أنو جيمان بباد ما بلو كبال ما بلو دو مجريم إبه كلول بي بأدام دو تون ياكي جيما بنغوني كم إبه سيد أنو جي جينا جيفو فهم أشد من شياطين الجن خطرا على الإسلام والمسلمين قام شيطان جينا والكتاوي بسم الله إننا دوغن لكن هؤلاء يقولون بسم الله بألسنتهم والله كبنا ما وي غوبي غازينان يمبه كبنا ما وي غوبي غدان دعوه كبنا وي غوبي دو كونجي قران هابي مشيرا بي ماري نعم يقولون هذا هؤلاء يتسترون بلو تشودي بهذه الخدع وبهذا المكر الكبار تانجابن مدينه من جيبو جوله من بونو دنيا ميدن وونو تانجابن دوم جانغن اندال لامغال ولا كوكوغال يامتاين wala hunde hoynde wallahi balawol je nastinta aljanna wala kuburata ɗum hoygo lawol yarata yiite bo wala kuburata ɗum saggo bidu'aji ɗo fat ɗum jawdi halkata ɗum wakkati halkata ɗum neɗɗa ko yibbata yaago ha ɓe cifiɗen ɗo ɗum jawdi halkata ɗum neɗɗa ko wonnoto ɗum fitina dow fitina ɓilla dow ɓilla noon amma fuu ɗum lawol yiite huffati ljannatu bel makari wa huffati nar الشهوات وهذه هي الشهوات يا إخواني شو ميرا ورين إن أوي النبي جمن الله هدي دوم هدا قويم بفوري إلا على سبيل معرفة باطل من ردي سي جومو عند الجهة عند فوري ما بينا ما هيبا هيبا لورتا لورتا دو فوري ما بينا ذاك المكر السيء تو إن بولواني فلد حلود والمكر الحسن falde wonde bo odi falde don wonde o wino en nane falde wonde bo isalu darar liman yastahiqu yottin go torra her on kenani do torra man min tariqin khafiyin gallawol chudingol uqubatan lah gam yangitit go mobe torra man kama qala ta'ala wayamkuruna wayamkurullah be don kambe be ngadi falde allah bo wadi falde gada falde mabbe be nufi abe torra annabo en jawmirawo torririɓe gal lawol ngol
gal lawol ngol be pamay gal lawol ngol be kattitake kanjum falde Allah do wara muqabalatan bi makrihim sifawol man do na dum sifa Allah ibtida'an a wiata Allah der inde mako do al makir laysa hada min asma'illah gam Allah inde mako be sifaji mako fu boddi timmididi amma do wara wi'e Allah wadi falde be mabbe muqabalatan wa mujazatan be ngadi falde be tammi be jottota be ngidi Allah ceni do bo warji be be uquba warji be be ko burata satugo be kawti e biya be bara annabi Isa alayhi salatu wassalam dum falde be ngadi reunionji nini ha be jabe nela goddo bara be annabi Isa mo be neli bara annabi Isa man mal be bari dum falde de bu refalde mabbe na jaado wi mbaran annabi Isa do jawmirawo teddiro bangido nandidini dum be annabi Isa man wurti wi be yeyi annabi Isa be a fewan an woni Isa man be bari mo gango wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin na'am wakadhalika aidan allahi wamakaru wamakarallah wallahu khairul makirin kala he ferbe lati be dawranno be yago ambar annabi en allah lanubayitannahu wa ahla yimbe annabi lut be mbaran lut wuli sayaqtuluna ndawan be mbarabo annabi Musa fir'auna dunno dawra sey mbaramo mbara tokkibe mo fu Allah mo fasri bi ibadi laylan innakum mutabaun o wurti fir'auna tokki mo tokkake mo no ngaya mbaramo mbara yimbe mako fu o mbardo annabi Musa na wayamkuruna wayamkurullah aghraqahu Allah fil yam alla inni mo der ndiyam aqiba ma kolati kalludum na'am kala biido wadan falde ngam ha torra yimbe gonga fu julbe de ita falde Allah buran man aanada sunna Allah yantaqimu min hander falde ma ko tono do fala ko torrata mo ragare man fu nattan ngam jawmirawo habatake wallahu ghalibun ala amri amma walakin akthara an-nasi irupi jabeyita aktharu an-nas la lamun be do jarriba be don habgo be gonga falde be kadan annabu en alla be kadan be julurde mithal hadha al-kalam ya akhi be paddo to akude ma be bi adamen be do kabda be pale mabbe be reunion ji mabbe be sawari ji mabbe be rusiya ji mabbe be tuma ji mabbe hakadha ahlul batil ila an taqu amma falde mabbe ne be gatta man do jawmirawo teddiro ba nangiran be mare وهكذا قوم عاد مع نبي الله هود بني النبي وهكذا صالح عليه الصلاة والسلام وهكذا جميع الأنبياء يا إخواني هذا درب الأنبياء رم لا والأنبون كلا جنود عند المبي وفود الدولا والمبي دئتا وندا بألا جنگ كوالا جبين دو النبي جو ولا كو بودين دو هي كي إنا دكومو بودين من كو إماري إنددي كو جناجي دي بينجو ديتا نعم كو أردانغال ما بيوتي حدومي ولكو يمباوة تاورغو قدو توكي دولا واللامغو يم جومي راو أين تامو جومي راو رين تامو جومي راو يباتاكو والو إنمو جومي راو يباتاكو توكي بلا والنغو جيدي ولو وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله إذن هذا بوليد الشيخ صالح بن فوزان حفظه الله جل وعلا في شرح هذه المسألة 76 نجقنا اللي ندارو خلاص استرحنا قليل يا إخواني استرحنا أسبوع ولا مش كده انتي وتاكي قرابة أسبوع أخذنا راحة حتى نستعيد النشاط يعني هكي بنكس اتنين من لكن إن شاء الله جل وعلا نتوقف نظرا لاستمرار الليل كم فوتا كو جمما من كيبون بوتا درس جمان دي دودا اليس كذلك هذه حجتكم ان شاء الله جل وعلا حتى تراجعوا باذن الله جل وعلا ما تم شرحه وذكره ابولي دتورتو ان جمرا وجبنين ويافنين هاكم بوف ان بو وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.